الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Ko haa jooni kaka dambugal ngeyguuji wonɗen. No jeyaa e gollondire ɗe tawata ko wonata ko e ɓaawo mum ɗen, soodugol ko hatonjini e soodugol kon e yeeyitugol ko tawata hatonjinaa e muɗum ko haani, ko hatonjini ko coggu mum ngun. Hannde dambugal ngal janngeten ɗo ngal ko ngeyguuji haɗaaɗi ɗin. Babun fi bayani albuyu'i almanhiyi anha. Dambugal ngal no ɓanginana en ngeyguuji haɗaaɗi ɗin. Ngeyguuji dagiiɗi ɗin ko ɗin ɓuri ɗuuɗude, ɗi limataako. No ɗuuɗi haa. Jooni non, ngeyguuji haɗaaɗi ɗin, ɗi ɗuuɗa. Koko ɗuuɗa kon, ko ɗum ɗon weli jantaade. Sa anndi ɗin ɗon haɗaaɗi ɗin, a anndi kala ko tawaaka e ɗin ɗon haray wonii ko dagii. Ɗum waɗi ko ɓe yewtata ko nooneeji ngeyguuji haɗaaɗi ɗin. Ɓe acca ɗon lintugol ɗi haɗaaka ɗin, ɓay ɗi haɗaaka ɗin no ɗuuɗi. Sa anndi haɗaaɗi ɗin, hara luttuɗi ɗin fow ko dagiiɗi. Ngeyguuji haɗaaɗi ɗin ko ɓuri ɗuuɗude kon e majji, sa ndaari, a taway ko imma hara ɗayne no nder ton, hara goɗɗo e maɓɓe no ɗayni oya, no janfii mo. Maa ɗum hara ko yeeyaa kon wonaa ko dagii yeeyugol. Maa hara ko ittaa soodaa kon wonaa ko dagii soodiregol. Maa hara kamɓe ɗiɗo yeeyondirɓe ɓen wonaa newnanaaɓe fewjugol fii jawdi muuɗum. Maa hara noone ngeygu ngun ribaa no naati nder ton. Maa hara fewndo ka ɓe yeeyondirta ɗon, sabu yeeyondirgol ɓe ngol waɗay haa dewal ngal Allah farlunoo e hoore maɓɓe, dewal ngal laawoo ɓe, hara ɓe waɗaali ngal, hara kadi ɓe waawataa ngal hettude hannde kadi. Ka raɓɓiɗi ton, kala ko ngeygu ngu sariya on wi'i ɗum ɗo yeeyirtaake nii, haray ko lorra woni nder ton. Sikke alaa. Waɗoowo sariya on, ɗum ko Allah e Nelaaɗo on, ɓe haɗataa en ka nafoore meɗen woni. Muk. Tuma kala Allah haɗi en huunde, maa Nelaaɗo haɗi en huunde, anndu mo jarbi, o yi'ay lorra muuɗum, ko si ko jooni e si ko janngo. Ka nafooreeji men ɗi woni ton kadi fow, waɗɗo sariya on ɓanginanay en wonde ɗum ɗo no moƴƴani on waɗee, ko yamiraɗen kon kadi fow ko nafooreeji tun woni e muuɗum. O wi'i ɗo kanko wallifiiɗo deftere nden, yo Allaahu pooɗu balɗe makko ɗen, moƴƴina battane men en fow. Allaahu subhaanahu wa ta'ala, Allah toowɗo seniiɗo on, abaha li ibadihi al-bay'a wa shira'a. O daginani jiyaaɓe makko ɓen yeeyugol e soodugol. Ma lam yatarattab ala dhalika tafwitu lima huwa anfa'u wa ahammu. Fannin jokkondiraali e ngol yeeyugol ɗon maa ngol soodugol ɗon, laawagol huunde nde tawata nafoore muuɗum no ɗuuɗi ɓuri ko soodaa, ko soodetee kon maa ko yeeyetee kon, maa hara ɗum ɗon no himmi ɓuri yeeyugol e soodugol. Si tawi noon, si a soodi ma a yeeyi, goɗɗum goo fuutoto ma, tawa ko ɗum ɓuri nafoore, eddi ko sooduɗaa ɗon kon, maa ko yeeyuɗaa ɗon kon, maa ko ɗum ɓuri hittude. Ɗon sariya on innay accu ɗon yeeyugol ɗum ɗo, maa accu ɗon yeeyugol fewndo ɗo. Ka an yuzahima dhalika adaa ibadatin wajibatin. O waɗi misal on, o wi wa si tawi jooni ngeygu ngun, yeeyugol ngol e soodugol ngol ɓiƴi tottugol dewal waɗɗiingal. Yeeyugol e soodugol ngol ɓiƴa ngal ɗon dewal tawa ngal waawataa ko waɗaade, waɗa haa ngal laawoo. Aw yatarattabu ala dhalika idrarun bil akharina, maa hara no rewa e ngol yeeyondirgol ɓee ɗoo ɗiɗo, si ɓe yeeyondiri, oya yeeyi, oya soodi, ɗum waɗay haa woɓɓe goo lorroo. Hay si kamɓe ɗiɗo ɓe heɓi nafoore, kono tawi ɓe lorra jamaa buy. Ɗum ɗon haray ngun ngeygu ɗon kadi ngu dagaaki. Ko waɗi sellataa ka naftoraa hay si ko huunde nde jeyɗaa, tawa ɗum naftorgol ma nden huunde waɗay haa lorra yimɓe luttuɓe ɓen. O wi, "Fala yasihhu al-bay'u wala shira'u mimman talzamuhu salatu al-jum'ati ba'da nida'iha thani." Sellataa yeeyugol maa soodugol immorde e mo julde juma waɗɗii, sellataa ka o yeeya maa o sooda ɓaawo noddinaandu juma ɗimmuru ndun noddinaama. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o daali, "Ya ayyuhalladhina amanu, hey ko onon yo gomɗinɓe, idha nudiya lis-salati, si tawii noddinanaama julde, min yawmil jum'ati, ñande juma, fas'aw, heñee yahon, ila dhikrillahi, faade jantagol innde Allah nden, ko faandaa ɗon ko juulugol ngol tigi. Wa dharul bay'a, tertee ngeygu. Dhalikum, waɗugol on ɗum, accutugol ɗon yeeyugol e soodugol, yaha ka noddinaa juma on ton juula juma, khayrun lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande, in kuntum ta'lamuna, si on woniino hiɗon anndi moƴƴere wonde e nder muɗum nden." Pellet, si tawii jooni hiɗa yeeyude ɗoo, ko wonɗaa yeeyude kon, bénéfice ko heɓataa kon, a heɓataa 50 dollars. Sa accitii ɗum ɗon, a yahii ka noddinanaa juma ton, a juuloyi juma, a heɓoyay 1000 dollars. Sikkuɗon ko hombo yeeyaynoo fewndo ka juma juuletee ɗon? Ko ɗum o wi, "In kuntum ta'lamuna." Ko ɗum ɗon ɓuri on moƴƴande, kono ko si ɗon anndunoo. Pellet mo no anndi ɗum ɗon kan, o perdintaa 1000 dollars sabu 50 dollars. Few mo waɗi ɗum, o kontete e feetuɓe ɓen e njofooɓe ɓen. O wi ɗo, "Wa qad naha Allahu subhanahu wa ta'ala anil bay'i waqta nida'i li salati jum'ati." Gonɗi Allah seniiɗo toowuɗo mawɗo on, o haɗi yeeyugol fewndo noddinaandu juma, noddinaandu julde juma nden, li alla ya'khudha dhari'atan ila tashaghuli bit tijarati an huduriha. Fii wota yimɓe ɓen nanngu, maa ta ɗum nanngu, maa ta ɗum ɗon waɗe laawol jokkorgal ƴanngal fii yimɓe ɓen soholirgol gollirgol njulayaagal, jokkugol maapora njulayaagal, ɓe terto argol tawee juma on. Allah haɗi kisa. Si haɗanooka, yimɓe ɓen wi'an ɗon tun, "Awa, addu ɗum ɗon tun, jonnu mo ɗon tun, on carton ɗon." Ɓen, "Alaaji en kori juma on yoni, ɓe noddini yo. A ko carton jelu faalaɗaa? No faala carton 10, a jonne on ɗon tun." Tun goɗɗo goo kadi ara. "Min no faala douzaine ɗiɗi." E ɗum waɗi ɗum mon, juma ko ɗum, a laawataako, jonne mo ɗon ɗum ɗon. I, gay non tun kadi goɗɗo ara. Jokka ɗon haa, mi laara, ɓe salmini. A, gay non juulen ɗo, fana on ɗo. Juma laawi kon tigi, fana on tigi juulata. Fii ta ɗum ɗon wonu laawol, wonu sabu haa yimɓe ɓen accita juma, juulegol juma ngol ɓe jokka njulayaagal ɓay jawdi no weli. Allah haɗi kisan, O wi'i ko onon yo gomɗinɓe, si noddinanaama julde nden ñande juma, e gunde yahon to, acciton yeeyugol ngol, ko ɗum ɓuri o moƴƴande. وخص البيع لأنه من أهم ما يشتغل به المرء من أسباب المعاش. Allah hertini ngeygu ngun ɗo, o toɗɗi ngeygu ngun, sabu ngeygu ngun ko ɗum ɓuri himmude, ko maapinta neɗɗo, ko o jokkata o golla fii heɓugol sabuuji nguure. Si en ndaari wonɓe e njulaade ɓen, en eɓɓindirii ɓe e fonctionnaire ɓe, gollooɓe ka birooji, en tawa njulotooɓe ɓen no ɓuri ɗuuɗude ka. E julayaagal ngal, yeeyugol soodagol no jeyaa e ko ɓuri ɗuuɗude, maa ko ɓura hilneede e golleeji ɗin fii no neɗɗo heɓira ngurndan. Hay si tawii wonaa ɗum ɗon waɗi métier makko. Ɗo firaa ɗo wonde ko julaaɓe ɓen tun, jokkuɓe ɗum ɗon bimbi e kiikiiɗe, ko ɓen ɗon tun woni ko faandaa ɗum. Hay si a naa julaajo, kono a heɓii haaju e soodugol goɗɗum, ɓen soodugol ɗum ɗon tun. A yahi soodugol complet hun, maa kaftaani, maa paɗe. Noddiranaama juma. A tawi goɗɗo kadi no yeeya, kanko kadi fayde naa ɗum ɗon woni golle makko ɗen, kono o ari tun, o waafoyke ɗa, o inni yo yeeyu ɗo yandi e hannde ñallal ngal. Waɗirooɓe non ɓen no ɗuuɗi, kono hay ɗum ɗon dagaaki ka yaha ɗon, so wonaa e soodugol on peeru paɗe ɗon, peeru paɗe, sabu soodugol peeru paɗe waɗa haaju ma on laawore. Kono kadi on ɗo yeeyide no gasa bénéfice ñallal ngal ko heewi kon fof, o heɓata 150 000, ɗum waɗa haaju ma on laawol. Idan gollu yeeyugol e soodugol ko kala neɗɗo wonɗo ka hoore leydi ɗo himo hatonjini e muɗum. Ñande goo o waɗay ɗum. Ko ɗum wasi o wowli ɗo fii ngeygu ngun, o wowlaali ɗo fii gollooɓe ka atelier, maa gollooɓe ka birooji, maa aynooɓe, maa waañooɓe, maa remooɓe, maa ɓe jardinji. O wowlaali ɗum. Ko waɗi si ko ɓuri ɗuuɗude kon wowlaama, haɗa ko ɓuri fanɗude kon naatorii nder ton. Ko ɓuri hittude kon si wowlaama, ko woni gaanin ɗon kon kan itti e sikke ka. O wi'i, "والنهي يقتضي التحريم وعدم صحة البيع." Haɗugol ngol, ɗum no ñaawi, no lanndi wonde haray ko haɗaa waɗegol kon no harmi. Wonde kadi mo waɗi ɗum haray ngeygu ngun sella. Ko ɗum ɗo woni madhab Imam Malik, kañum e Imam Ahmad. Ko wonde mo yeeyi maa soodi fewndo almaami on hutumbinta, maa o ƴawi o jooɗi ka ganngunal salli ɓen no noddinde, noddinaandu ɗimmuru. Hakkunde ɗon e julde nden salmineede juma on, mo yeeyi ɗon goɗɗum, maa soodi goɗɗum, haray kon ko o yeeyi ɗon, ngeygu ngun ngu sella, hingu harmi, hingu haana firteede. Sooduɗo on kadi ko non ko soodi ɗon kon sella, mo bee no duwa hettude kun mum. Amma Imaamu Shaafi'i e Imaam Abu Hanifa, ɓe inni ɓe waɗi ko harmi, ɓe heɓi bakkaatu kamɓe ɗo yeeyi ɗon e sooduɗo on. Kono ngeygu ngun hingu selli, en tertoday ɓe e muɗum, sooduɗo on yaada e ko soodi kon, yeeyuɗo on henndo e coggu ko yeeyi kon. Kono non, kamba on no hibbi habbiiɓe ɗon. Kono kanko o inni si huunde haɗaama tun, haray holli hinde harmi. Si a waɗi huunde harmunde nden, haray alaa ka cellal heɓoo ɗon, haray sella. Summa qala ta'ala, refti Allah daali, "Dhalikum", ɗum ɗon mon, yani, "alladhi dhakartu lakum", ko mi jantani on kon, "min tarkil bay'i", accugol ngeygu, "wa huduril jum'ati", ara taway juma on, "khayru lakum", ko ɗum ɓuri on moƴƴande, "minal ishtighali bil bay'i", edi hilnagol golla fii yeeyugol. "In kuntum ta'lamuna", si tawi hiɗon anndunoo, "masaliha anfusikum", nafooreeji wonkiiji mon ɗin. "Wa kadhalika tashaghulu bi ghayril bay'i anis salati muharram." Ko wano non kadi hilnagol goɗɗum goo, jokka golleeji goɗɗi goo, kono hara naa ngeygu, acca julde juma nden, ɗum kadi no harmi ɗum. Si ko ka atelier maaɗa, Jokkuɗaa ɗon moƴƴingol baafe, maa suudugol baafe, maa moƴƴingol julle, maa ko ka garage maaɗa, moƴƴintingol otooje, maa kala ko hilniɗaa ɗo e golleeji ɗin, haaju ma on laawi ma, anndu an e yeeyuɗo haaju ma laawi ɗum, hiɗon fotate. Tawi ɗum ɗon kañum wowlaaka ka Alqur'aana. Ye, ko wowlaaka Alqur'aana ko fii yeeyugol, fii mahugol kan, masonjo yo mahu, haaju ma on laawo ɗum, ɗum na problème. Honto ɗum windi ka Alqur'aana? Alqur'aana tuggay tun e piiji ko lutti kon taggo nder ton. Idan alaa dagaaki ka on tigi hilno kala golle, haaju ma on laawo mo. No ittintinna ɗo piiji. Si tawi ko on tigi hilni kon, gasta ko e ɓaawo mum ko fii reenugol wonkii. Masalan, ko docteur jotiiɗo nawnuɗo wonɗo ka urgence, maa ka réanimation, ko be toujours o piqué, maa toujours o yowane ndiyam, maa be o ayne. Si on ɗon jokki aynugol ɗum ɗon, haaju ma on laawike mo, on ɗon hara yella alaa ko waɗi dankagol wonkii kin no ɓuri tawoygol juma on. Ko waɗi juma on si fuutike, lonto mum no woodi e waawi juulde fana. Kono si wonkii kin iwi, alaa wonkii goo réserve ko wattee. Ɗon ɗon hino yaafa. Kono si tawi on tigi ko e hoore laawol o woni, himo yaafa juma on. Kono si kala golle ɗe tawata si o accitii ɗon, ɗum waɗay haa jawdi buy bona, maa wonkii bona, tawi o heɓaali hay gooto lontotooɗo mo, aray himo newnana kippugol ɗum ɗon, o juuloya on tumaati fanaama. Ka yeeyugol ɗon e ka soodugol, ko si tawi wonaa fii juma on, on tigi soodani. Sa ari a tawi almaami no hutumbinde, a salligaaki, a heɓaali okkoroowo ma ndiyam. A tawi ko yeeyooɓe koyaaye tun woodi. No sella ka sooda on koyaaye ɗon salligora. Maa ɗum ka juulete, a heɓaali ka juulete. Jooni ko ka tara wonɗaa juulde, ko goudron no wuli kati, maa ko e loope. A tawi goɗɗo no yeeya sajjaadaaji, maa no yeeya kartonji. A soodii sajjaada on maa karton on fii ko weƴƴitaa juulaa, ɗon kadi ella alaa, ko waɗi ko soodirɗaa ko fii juma on. Ɗum ɗon haray ella alaa e muuɗum. Ɗum ɗo o ittintinni, o inni ko ɓe tawata juma ɓen no waɗɗii. Ɓe juma waɗɗaaki ɓen, ɓen no waawi yeeyugol fewndo juma on juuletee. Kono non naa ɓe sonndi juulooɓe ɓen dey, wano Alvariya ɗa. Wano sonnaaɓe ɓen, juma waɗɗaaki ɓe. Ɓe hellifaaka ɓen, juma waɗɗaaki ɓe. Seteeɓe wonɓe hoore laawol, juma waɗɗaaki ɓe. Ƴette sooɓe ɓen, si ɓe jaɓi wonde e ley Kongo yette bari ɓen, juma waɗɗaaki ɓe. Si ko ɓee ɗoo yeeyindiri hakkunde maɓɓe, aray ella alaa, no dagii. Ko ta ɓe son won sin tun wonɓe juulude ɓe. Tawa non, awa, juulata, taa juulooɓe ɓen juula. Kono non ɗen anndi aray fana on kan no waɗɗii ɓe koy. Wa kadhalika baqiyatu salawati al-mafrudati, ko non kadi ko heddii kon e julɗeele farliiɗe ɗen, la yajuzu, dagaaki, at-tashaghulu anha, e hilnagol goɗɗum goo acca ɗe, bil bay'i, woni ko ngeygu, wa shira'i, e soodugol, wa ghayrihima, amma hara ko goɗɗum goo e golleeji hara naa ɗin ɗon ɗiɗi, ba'da ma yunada, ɓaawo noddeede, li huduriha, tawegol nden juulirde, fil masajidi, ka juulirde. Waqtuuji luttuɗi fana, alasara, futuro, geeƴe, subaka, si noddinaama ka juulirde, hewti e ɓattike darnugol ngol, ɗon aray dagaaki on tigi hilno golle woo golle, tawa si o hilnike ɗen ɗon, o waawataa yahude o tawoyee ka juulirde, o juulida e jamaa o. Hara ɗen golle ɗon no harmi. Anndi ɗum ɗo jooni, e lamitorooɓe inna menen ko Porto men woni e gollande. Men suusataa juulugol ton. Jooni ko imma men juula ka suudu ado waqtu on yonde si men yaha. Ma men yaha men golloya haa men arta, si men arti men juula fof, en gros men rambusa Allah nde wootere. Ɗum ɗo na nganto de. Wonaa nganto, wallahi wonaa nganto. Ko waɗi Allah tagiraali en fii en dogu ɗaɓɓen tun ko wuuren. Ko Allah wi: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tagiraali yimɓe ɓe jinnaaji ɗin si wonaa yo en rew mo tun. Kala golleeji aduna ɗo e keɓal ko yaadanta en e dewal, si tawii ɗum ɗon no dagii, haray ella alaa. Gollu, heɓa, na ella, no moƴƴi. Kono noon si ɗum ɗon haɗete dewal ngal tagireɗaa fii mum ngal, ɗum ɗon Ceerno haray Marsal, haray dagaaki few. Jooni noon waqtuuji ɗin no juuti, goɗɗi goo no juuti. Ƴetten wi'en Fana. Orde ka wi'en ɗo 13h30. Ka men ɗo, Fana no juulee ɗo haa 16h30. Hakkunde ɗo fof nde juuluɗaa o, haray a juulii waqtu on fewndo makko. Fewndo waqtu suɓaaɗo on. Dagaaki noon ka feƴƴinoyaa ɗon alansara on juulee tawa a juulaali Fana on taho na nganto marɗaa. Si tawii hiɗa jogii nganto ngo newnanaama yaa juulu fewndo ɗon, en wowlay ɗin ngantooji kadi, haray Fana e alansara no kafi. Ɓorde wano 18 heures haa tuma naange muti. Ko fanɗi woyɗi kafi ɗon tere wano 45 minutes, 50 minutes. Si tawii ɗa joginoo nganto, masalan hiɗa ɗaaninoo, ko fewndo a ɗaanike midi, a finoygol 18 heures. Haray a maraa bakkaatu, immo ɗon tun salligoɗaa juula Fana watta alansara. Sonnaajo wonduɗo ƴiiƴam fiilayru maa ƴiiƴam jibingol, tawa ko e 18 heures o laaɓi. Oo ɗoo haray ko yo looto juula Fana e alansara. E feetunooɗo, o ɗiwta e 18 heures. On no kadi haray yo salligo juula Fana e alansara. E jogiiɓe ɗin ɗo ngantooji, amma noon wiigo haray tino e golle, ko fewndo 18 heures on tigi hewtiti ɗum ɗon, na ɗum de. Be waɗen e haqqille meɗen, ardinen ko ɓuri kon tawa. No woodi goy wakkiliiɓe ƴetti pellital ngal, haalani portooɓe golle ɓe, min, si mi gollay ka maa ɗoo, si waktu on heewi, mi juulay. A wakkilaaki ɗum, mi yaha e nokku goo. Ɓeya ŋatoyno non, sa juuli ɗo tun, mi yaltinte. Awa gasi. Ella. Mi wakkili. Ɓe mooɓa teni maɓɓe fof, ɓe fokkita. Ɓe na jooni noon, ɗo golli balɗe haa sabba kadi, yoɓanno mi yaha. Ko heewi ko ɓen nayi, juulugol ngol ko mintaaji ƴettata. Ko fewndo wonde juulata. Ko minti 10, 15. Sa faala mi ɓeydoyay ɗi yeeso, e ko haalda kon kadi mi lontinay. Eyi, no gol an, ami anndi ɗe kelɗe. Woɓɓe waɗi ɗum Japon, fii hoorugol suumaye, goɗɗo yahi o tawi musiɓɓe meɗen wonɓe toon, suumaye ɓe alaa hoorude, ɓe gollooɓe ka usine. Parce que ɓe no kambani ɓe, jon usine on no kambani ɓe, no eni hooruɗo ɗo o, mi yaltinay mo golle. Kamɓe Japonais ɓen, Allah maɓɓe on ko golle ɗen. Ɓe inni menen mbeɗen anndi mo ñaamay ɓodde bimbi e kiikiiɗe, ko si o maayay e si o ɗaatay o wona nawnuɗo. Anana men addira ɗo sona yo golliɗo babbi. Ɓe anndi he, ɓe anndi ko accuɗen ka, ɓe anndi ɓeynguure ɗen Afiriki, ɗen anndi ke sen yaltiro en annda nde ɓe ten golle. Leydi ndin no satti ɗo, sa golli ɗo, a jooɗike ɗo lebbi ɗiɗi, a ñaamay ko golluɗaa kon fof. Jooni debruɗen ɗo taw nani ha on tumati en ndaare no gerden fii gorka ka. Hay hikka vacances je. Goɗɗo are, woɓɓe are ɗon, ɓe ɗiɗo. Suumaye hewti, ɓe golli haa suumaye hewti. Tawi ɓe wowlani ɓe, he, ɗo ɗon problème men on ɗo, manan ɗo, ɓe jaɓata on tigi hoora koy. Ɓay suumaye on hewti, ɓe inni menen noon, patron, ɓe inni menen men hooray de, ɓe wi'a patron wi'a en wayno ni, men hooruɗo ɗo, o gollataako hannde. Forcé noon alaa, ɓe inni ella alaa. Ɓe aroyi janngo tawi suumaye darike, ɓe hoori. Ɓe acci haa feƴƴiti ka ɓe wowi arde ɗon wa leere ɗiɗi, si ɓe ari. Tawi patron o dari no habbi ɓe. Ɓe hewti ɓe ɓortaaki koy, ɓe sansaaki, tawi ɓe jogii toon tenen balɗe seeɗa ko ɓe yoɓaaka. Ɓe inni ko men ari ko yaa yoɓu men si tawi no gasa. Ko yaa yoɓu men ko men golluno ɗeya balɗe kon, men yaha menen, Allah no wi'i men yo men hooru. Allah wi'ataa men yo men hooru, innata men hooru, men jokka ko wi'aa ko, men hacca ko Allah wi'i. Jooni non, ella o alaa, arsike ko e junngo Allah woni. Jooni haray ɗa waawi men yoɓude ko men golli ko, waynondiren e hoore jam. On tuma to ɓenni jooni, yahe gollo. Taw haa mi ndaara mi calcule mi annda ko mi yoɓata on. Ɓe yahi ɓe golli. Ɓe golli nden ñande ɓuri ko ɓe wowno gollude ko, produit ɓuri ko ɓe wowno produisde ko. Ɓe haldi ɓe wakkilo ruurde e mayre. O ara yo ndaari o tawi fuy ɗuytaaki. Janngo kadi ɓe ari ɓe ni, "Haa jooni noon ko honno men faala hettude kun amen kun goy?" O inni golle taw. Ɓe golli. O ari o kiikiiɗe o tawi, o contrôle o tawi ɓeydi. On tuma to inni, jooni si ko nii, min mi sikkuno mo o ñiɓɓoto bimbi e kiikiiɗe o ñaamaali, ko mayde o, ɓayra ko mayde habbi mo. Jooni golle. Ɓe golli. Ɓe golli ɗon balɗe seeɗa. Jooni noon futuro o tawa eɓe toon feƴƴa. Tawa ɓe cippaaki. Awa, o innoyi ɓe, enen ko fewndo honde haanɗo ñaamude? Ɓe inni ko leere kaari e men haani ñaamude. O inni gasi e nder leere kaari, so hewti jooni noon 30 minutes. E ñaamu. Juulo arta. Mi anndi onon hiɗon kelɗi. Mo janfaaki Allah, o janfataako goɗɗo. O watti yaade kanko tigi, o lanndi ɓe ko ɗum ɓe ñaamata. Ɓe inni, "A, menen min ñaama piiji buy, woni min ñaamata ko kose o, min yarata beere. Tew hirsiraaɗo ni kadi min alaa haaju e muuɗum. Liƴƴi ɗin noon, meɗen huutora e njaranji luttuɗi ɗin fof." O watti yaade o soodana ɓe kamɓe, kanko tigi itti mbuuɗi makko, o soodana ɓe ko ɓe humtorta kon o aala. Ɓe humtoo haa moƴƴa, ɓe kontina golle maɓɓe ɗen. Woɓɓe goo noon faalaa wiide kañum kadi, enen kadi ñaarani ɗum an. O wi enen on noon koye nganndidirɓe koy. Kala mo hooruɗo o, mi licence en. Ay, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Huwa hasbuh. Kono, ko en yejjutu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, en ɗaɓɓir arsike on wondude e teddingol hoore muuɗum, piiji ɗin fof ko Allah senndino, o winndino. Idan, dagaaki ka on tigi hilnoo golle goɗɗe goo, julde nden noddinee, juulee haa waktu mayre on naata yalta fes, tawa on tigi o juuloyaali. Qaala ta'ala, Allahu daali, fi buyutin, e nder cuuɗi, adina Allahu, Allahu duŋike, an turfa'a, nde ɗi ɓantitee, ɗi darnee, wa yudkara, jantee, fiha, e nder majji ton, ismuhu, innde makko nden. Yusabbihu lahu, no subbihinanoo mo ton, insinanoo mo ton, mawnina mo ton, yusabbihu lahu fiha, no insinanoo, mawnina mo e nder ɗin cuuɗi, bil guduwi wal asali, bimbi woo kiikiiɗe woo, rijaalun, worɓe. Ɓen non, la tulhihim, sokolintaa ɓe, maapintaa ɓe, tijaratun, julayaagal woo, wala bay'un, wonaa yeeyugol woo, an dikrillahi, ɓe acca jantagol innde Allah, wa iqami salati, e daranagol julde ñinna nde, wa ita'i zakati, e jonnitugol zakka on. Ko waɗi non, yakhaafuna, ɓe hula, yawman, ñalawma aroowo, si o hewti, tataqallabu fihi qulubu, ɓerɗe ɗen waylitoto e nder on ñallal, wal absar, e gite ɗen, hakken ko ñallal ngal ko ngal hulɓinii kon, mo yiɗaa wata gite muɗum no yitere hinƴata, hakken kulol ngol ɗuuɗi. Taa ɓerɗe fof no piti pitino, ɓerɗe fof no huli, fip, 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 fip. Eɓe huli ngal ñallal, ko sabu hulgol ngal ñallal waɗi haa ɓe hinnata ko njulayaagal e yeeyugol, ɗum ɗon haɗa ɓe jantagol innde Allah, ma haɗa ɓe daranagol julde nden, ma haɗa ɓe jonnitugol zakka on. Liyajziyahumullahu, fii yo Allah yoɓoy ɓee ɗoo, ahsana ma amilu, ko ɓuri moƴƴude e ko ɓe gollunoo kon. Wa yazidahum, o ɓeydana ɓe kadi min fadlihi, ɓural makko ngal o mari ngal lannataa ngal. Wallahu, Allah, yarzuqu, mo arsika, man yasha'u, mo haaji, bi ghayri hisabin, ko aldaa e hasboore, ko aldaa e kontugol, annda ko jelu, virgule, haa sa bakaari, ɗum ɗoo, o mooɓay tun ene ƴetti. Wa kadhalika, ko nii kadi, la yasihu, sellataa, bay'u shay'i, yeeyugol huunde, ala man yasta'inu bihi, e hoore, e on mo no wallitora nden huunde, ala ma'siyatillahi, e yeddugol Allah. Wa yastakhdimuhu, o gollitira nden ɗon huunde nde on tigi yeeyi mo, fima harrama Allah, ko Allah o harmini. Fala yasihu, sellataa, bay'ul asiri, yeeyugol ko haametee kon, ala man yattakhidhu khamran, ƴettoowo ɗum watta beere, moƴƴinira beere. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowuɗo on, ka o daali, "Wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wota on wallondirde e hoore heɓugol bakkaatu, maa e hoore jaggutugol tooñe. Wa dhalika, ɗum ɗoo, i'anatun alal udwani, yeeyugol matière première goɗɗo mo tawata so hendike ɗum ɗon ko beere o moƴƴinirta ɗum ɗon, woni ko o yalage, woni ko goɗɗum no wi'ee inabu, woni ko tugiije ɗen, woni ko kala ko tawata si a ƴettii ɗum ɗo a yeeyii o, kanko mo waawi transferugol ɗum ɗon watta ɗum beere, hara dagaaki ka yeeyaa mo ɗum ɗon, hay si ɗum no dagii ñaamugol. Wano yalage on no dagii ñaamugol. Kajo on no dagii ñaamugol. Kono yo ɓe ƴetta ɗum ɓe moƴƴina beere. Sa anndi oo ɗoo ko ƴettoo ɗum ñaama, no dagori, yeeyu mo. Sa anndi mo jogii usine maa mo jogii ka o haamoyta ɗum, o watta ɗum beere, o yeeyita, dagaaki ka yeeyaa mo. Sabu nan, si a yeeyii mo ɗum, o wattoyi ɗum beere, o yarii beere nden, on fof on naati e nder circuit e moƴƴingol beere nden e ñaamugol e yargol nde. Ko waɗi yaroowo on yari o, si moƴƴinoowo on moƴƴini. Moƴƴinoowo on moƴƴini, so heɓi matière ji ko o moƴƴinirta kon. Idan on fof ko on juuɗe mon ɗe naati nder ton moddi beere nden. Wa kadhalika la yajuzu, wano kadi dagaaki, wala yasihu, sellataa kadi, bay'u silahin, yeeyugol aalaaji haɓirɗi, fi waqtil fitnati, saanga waqtu fitna yani, baynal muslimina, hakkunde julɓe ɓen. Li alla yaqtula bihi musliman, fii wota on mo yeeyuɗaa ɗon on aala, ta o wariroy on aala ɗon julɗo. Wa kadhalika, ko non kadi jami'u alatil qitali, denndaangal aalaaji haɓirɗi ɗin, woni ko laɓi, woni ko kaafa, woni ko conkewal, woni ko finkaari, woni ko ndagawal. A anndi guruppaaji ɗiɗi e julɓe nanngondiri, maa leƴƴi ɗiɗi e julɓe nanngondiri, piiro no hakkunde maɓɓe. Dagaaki ka yaha fournissa woɓɓe goo inna miɗo yeeya ɗoo ɗoo kaafaaje ndaara. So on hendike ɗen, on huuway ɓe ko faalaɗon woo. Dagaaki. Maa ndagaaje, maa poñaarji, maa laɗɗe goo no waɗa e, a sikkay ko sawru waadu, so a ñoƴƴii ɗoo sorto ɗoo haa to. Yeeyugol ɗum fewndo ka tawata gere no saati fayda, tanƴinaa gere no taƴaa. Si wonaa Alla wallu, e gere waɗay, yanay hakkunde yimɓe ɓen. Ƴettugol ɗum yeeya woɓɓe goo maa hay si ko okkugol, dagaaki. Ko waɗi si a ƴettii aala, a yeeyii goɗɗo, hiɗa anndi si o hendike on aala, ko julɗo o woni mo e fewtinde, o naɓa, o warira mo julɗo, o woni ko pistolet, woni ko laɓi, woni ko kaafa, woni ko Kalachnikov, woni ko helete, dagaaki. Si tawi wonaa fewndo gere, no dagi yeeyugol ɗin aalaaji. Ɗin aalaaji no gollitiree waañugol. Wano helete ɗe no gollitiree waañugol. Hiɗe gollitiree kadi defandugol hoore muuɗum. On tigi jogoo ɗen Kalachnikov on ka suudu muuɗum, fii en cas si bandi aranii mo. Ɓe faalaama Warde mo ma warde ɓeynguure makko nden ma jattugol jawle makko ɗen, ko defandira hoore makko. Kono hara na waɗu tun gere ka tawata nanngondiraama jooni, qabila e qabila nanngondiri, saare e saare nanngondiri, leñol e leñol nanngondiri. Ɗon haray, ɗon dagataako, ko wona ɗum no dagi yeeyugol. Wala yajuzu bay'uha fi misli hadhihi al-hala, dagaaki yeeyugol ɗin ɗon aalaaji haɓirɗi fewndo alhaali ɗo. Li annahu naha an dhalika, sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum. Wa li qawlihi ta'ala, e konngol Allah toon ka o wi, "Wala ta'awanu ala ismi wal udwan", woto on wallondir hoore bakkaatu ka heɓoto, ma jaggitere tooñe ka woni. Qala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim o maaki, karamokoojo anndaaɗo, "Qad tadaharat", gonɗi feeñi, yaltiti, "adillatu shar'i", daliiji shari'a ɗi, "ala anna al maqsuda", wonde ko faandaa kon fil uqudi, ka piɓule, mu'tabaratun, no taska faandaare nden, ko honɗum anniyiɗaa fii yeeyugol ɗum ɗoo? Soodoowo, ko honɗum o anniyii soodugol ɗum ɗoo? O wi'i ɗin anniyeeji, yeeyoowo e soodoowo on, ɗin anniyeeji no taskaade. Ɗin anniyeeji no taska. Wa annaha, no ɗin anniyeeji, tu'assiru, hiɗi waɗa batte, fi sihhatil aqdi, sellugol finnde nden, wa fasadi, ma bongol finnde nden. Wa fi hilli, e dagagol finnde nden, wa hurmati, e harmingol finnde nden. Fassilahu, aala haɓirɗo, yabi'uhu rajulu, gorko no yeeya on ɗon aala, liman ya'rifu, wonande on mo o anndi, annahu, no on ɗon, yaqtulu bihi musliman, o wariray on ɗon aala julɗo, ɗo haramu, batilun, ngun ngeygu ɗon hino harmi, ko meerewu kadi. Lima fihi, sabu ko woni e muɗum, min al i'anati, immorde wallitagol, al ismi, e hoore bakkaatu, wal udwani, e jaggitere. Wa idha ba'ahu, si o yeeyi on ɗon aala, liman ya'rifu, wonande on mo o anndi, annahu, no oo ɗoo, yujahidu bihi, o waɗiray on ɗon jihaadi, fi sabilillahi, fii laawol diina Allah on, fa huwa ta'atun, hari ɗum ɗon ko ɗoftaare Allah, wa qurbatun, ko ɓattagol Allah kadi ko yeeyi ko. Fof ko yeeyugol. Ko honɗo serti ko anniyeeji ɗi? Hein? Wa kadhalika, ko nii kadi, la yajuzu, dagaaki, bay'u silahin, yeeyugol aalaaji, liman yuharibuna al-muslimina, wonɓe ɓe wonɓe haɓude julɓe ɓen. Kala immiiɗo dari no haɓude julɓe ɓen, sellataa ka ƴetta aalaaji maaɗa yeeya on, haray a wallii mo fii yo waru julɓe ɓen. Aw yaqta'una bihi at-tariqa, maa hara on aala mo yeeyuɗaa mo, o taƴiray sabu on ɗon laawi, o yaha o sakkoroya yimɓe ɓen, e o fella pineeje otooje, o darna yimɓe ɓen, o waɗa ɓe olame, o jatta jawle maɓɓe ɗen, o taƴa laawi ɗin few, tawi e ɗon bandi no sakkoro ɗon. On rewataake few, ɓe felluno ɗon, ɓe felli ɗon woɓɓe, ɓe jatti ɗon jawle, ɓe barmini ɓe, ɓe waɗi ɗum ɗon. So tawi ko ɗum on tigi ya anndi, so hendike aala on ko ɗum o gollitirta, hara dagaaki ka yeeyaama. Li annahu, sabu ɗum ɗo, i'anatun ala ma'siyatin, ɗum ɗo ko wallitagol fii yo Allah yedde, fii wota ɓuttu wonu e leydi ndin, fii wota hoolaare heɓo, fii wota sécurité wonu e leydi ndin, e yimɓe ɓen tawa mo bee no huli, no maapi, no aani. Sikka ka suudu ma iɗa huli, ya jenti tun ko fettata. Ya jenti tun kami kese wo, ya ɓanta hoore sikka enna ɓe ari. Sikka ka hoore laawol iɗa huli. Si ko immagol e région, yaha e région, préfecture, préfecture, ɗa huli. E on gasa he, en tawa ɓe sakkiɗa. Ya, yo, anndi ɓe waɗi ɗum, ɓe yaha huunde kaari, ɓe anndi ɓe yaha huunde kaari. Donc, ɗum ɗo fof, aalaaji ɗin ko duwa henndaade ɗin ko joomiraaɓe haqqillaaji marooɓe, maa hara ko ɓe sariya newni yo jogo, tawa kono sariya newniri noon kadi ko noon ɓe jogorta. Sabu na aala, si tawi tooñoowo hendike aala, tooñeteeɓe tampay. Tooñeteeɓe tampay de. Ɓay neɗɗo gooto jogiiɗo aala, no waawi tampinde yimɓe wuluure, balguluuji 10 ɓe jogaaki aala. Sabu aala makko, kum pinka o makko, kum pistolet makko, on Kalachnikov makko on, o yo hoppu waale. Fof waalo. Watta juuɗe ka ɓaawo, ɓe watta juuɗe ka ɓaawo. O ara o sorta kala mbuuɗi ko o yi'i e juuɗe maɓɓe. Hara mo tippa e maɓɓe, mo dampa, mo uttora ɓe, imo tappira ɓe finkaare makko ndi. Alaa ko ɓe waawi. Hiɓe ɗuuɗi, ɓe ɓuri mo kono. Ɓay tun mo jogii aala. Si ɓe yii ɓe gerto ɗon jooni, o fella o wara. No gasa hay si ɓe hennoyto mo kono hara o warii buy. Ɓe wi'a ɓe jebbina ɗon. Ɓe jebbino ɗon, ɓe ndaara, ɓe tawa ko ɓe mooɓuno e jawdi fof no, ɗum ɗo no lanna nde wootere. Ewa. No satti. Yangoɗaa, jolaa, ƴawaa, gerdeɗaa haa, mooɓindiɗaa haa, accaa ɓeynguure ma, inna mi yaadi mi sooda marchandise, mi adda kadi fii ko mi ne'ira ɓeynguure am nden, goɗɗo sakkoyo ma e laawol, ɓay no jogii aala, o hulɓina ɗon, o tappe, o piya, o fella, haa o ƴetta ko jogiroɗaa kon fof, o accira ni junngo mene, o nannga laawol makko o yaha. Ɗum ɗon no hulɓini. Yo Allah ittan en ɗum ka leydi men. Neemaaji ɗin fof, si feƴƴii gomɗingol Allah, heɓa finde sellunde, jogitoo diina selluka, si ɗum feƴƴii, neemaaji ko neɗɗo, ɓiɗɗo Aadama neeminorta aduna ɗo kon fuu, ko ɓuri moƴƴude ko ɓuttu e jam. Alaa waɗi. Piiji ɗin fof marsi, wasi ɗum no woodi. Si ɗum ɗon alaa e leydi, haray yimɓe wonɓe ɗon ɓen ɓe wuuri e hoore no metti wuurirde. Wala yajuuzu, dagaaki kadi bay'u abdin muslimin, yeeyugol yette soojo juulɗo, li kaafiri, yeeya mo keefeero. Idaa lam ya'tiq alayhi, si tawi o rinɗataa e hoore makko. Ne, ko honno neɗɗo rinɗirta e hoore goɗɗo? No woodi ɓe soodata, a sooday mo tun, automatiquement o wona dimo. Ɓay a gasataa mo maccinɗinde few. Yumma aden e ben makko. Ɓee ɗoo, so tawii hiɓe maccinɗinna nokku goo, o soodii ɓe, o sooday ɓe tun, ɓe wona rimɓe kisan. Ɓay sellataa ko o maccinɗinna ben makko, o waɗa neene makko korɗo. Ɓay jooni so o waɗi neene makko korɗo, haray dagii ka o yiida e makko, woni milkul yamin, ɗon non gasata. Idan oo ɗoo jiyaaɗo tawi ko o julɗo, so a yeeyay mo, yeeyi mo julɗo. Ko julɗo yangantoo julɗo kon no ɓuri ko julɗo tilfantoo keefeero. O wi'i, sabu na si a ƴettii oo ɗoo jiyaaɗo julɗo, a yeeyii mo keefeero. O wi'i, sabu lima fi dhalika min as-saghari, wo haray ɗum ɗon no woni e muɗum hoyeende, wa idlal, e jaasingol al muslimi julɗo, o jaasana lil kafir on ɓe keefeero, wona o yiltanoo mo paɗe, wona kurkantooɗo mo, wona nuɗɗinaniiɗo mo ɓay, e honno joganiiɗo ma hiraande e coƴƴa wo, tawi alaa ka heɓira hay nokku sinaa e juuɗe makko. Oo ɗoo so o inni ya waɗa mo ɗon darɗe ɗiɗi, si ñaama, gasa hannde saroɗaa waɗde. Janngo, si aroyi, waɗa e ɓayta. Faɗɗi janngo, a waɗa heen. Ñaamaali hannde, a ñaamaali janngo. Faɗɗi janngo, aroyi o inni, a waɗa e darɗe ɗiɗi ɗon, ɗum sujjanaami ɗo. Si mi jonne ko ñaama, hay taw waɗa. O waɗay, fiɗaandu ko wonki makko. Idan, e ko non Allah tagiri neɗɗo on, haray himo yankinani ka moƴƴereeji makko ɗin iwrata ɗon, tentini si tawi alaa ka iwra sinaa ɗon. Ɗum non haray dagaaki ka on tigi ƴetta on ɗon yette soojo julɗo, o yeeya mo keefeero. Wa kadi ka Allahu ta'ala, gonɗi Allah towɗo o wi'i, "Walan yaj'ala Allahu", Allah waɗata, jogora waɗde fes, lil kafirina, wonde heeferɓe ɓen, alal mu'minina, e hoore julɓe ɓen, sabilan, laawol. O aya no metti faamude fewndo ɗo. Allah waɗanta heeferɓe ɓen hoore julɓe ɓen laawol. Yani waɗata laawol no ɓe waawira ɓe, no ɓe foolira ɓe, no ɓe jaasinira ɓe. Mo ndaari alhaali fewndiiɗo on, fewndo o inna e oɗo aya. Gasa ɗum koko feƴƴuno. Naam, firo makko on no yaaji. No woodi no o firira. Ii, Allah waɗanta heeferɓe e hoore julɓe ɓen laawol, tawa ɓe mulay julɓe ɓen few, ɓe mulay fii lislaamu tawa wowlataake few. Waawaa ɗum. Lislaamu on no waawi yiite foro, a ɗanineɗaa tun, ɗa huɓɓa. Siɗa gertora to, haɓo e Lislaamu to, Lislaamu no fuɗa ka nder galle ma ga. Irta, min ɗo haɓo e to, Ɗon anndi ko ɗum banndiraawo, ko ɗum o yawino Omar ibn Khattab. O wiɗa arnoɗa son kana miɗo ɗo ɗum annun. Ko e banndiraawo ma ko naatino ɗum yo. Hewtino ka suudu mooɗon. Hewtino ka suudu mooɗon. Idan ko noon woɓɓe wi ko ɗum woni ko faandaa ɗo. Ko Allah anndi ko honɗum, ko laawol honngol woni, o wi'i ɗo, o riiwi wonde o waɗantaa ngol ɗon heeferɓe e hoore julɓe ɓen. Kono kan no annda e sunna makko on kanko Allah, himo wurta heeferɓe e hoore julɓe ɓen, o jonna ɓe doole, o jonna ɓe pehe, ɓe tampina julɓe ɓen e dumunne juutuɗo. O yiltindira non kadi. O jonnita julɓe ɓen doole e hoore heeferɓe ɓen, tawa ko julɓe ɓen hannde kadi fewjata ko kamɓe waawi. Tilka al ayyamu nudawiluha bayna nnas. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al islamu ya'lu wa la yu'la alayhi." Lislaamu tooway dow, goɗɗum ngo wontirta sengo dow lislaamu. Gootum, lislaamu woni dow, goɗɗum ngo wontirta dow lislaamu. Ka honɗum? Wonaa ka ñaawireede de. Fewndo ɗo no woodi buy ko woni e hoore lislaamu no ñaawireede. Kono ka nunɗal, ka fotindirgol yimɓe ɓen, ka jonnitugol haqqeeji ɗin, ka respectegol hara neɗɗo on, wonaa poliisi o huli, wonaa kaso o huli, kono o heddoday kanko tun e bonnere nden hara o bonnata. E tawa yaggingol ngol, si tawii yagginiraama gooto foppu yaggay, alaa ko wontirta senngo dow lislaam, ɗum ɗon e luwaaji créeeji ɗin fow. Waawi ko non woni ko faandaa ɗo. Naam, ka moƴƴugol njuɓɓudi, ka gasugol yaadugol e zamanu be zamanu, gasugol gollitiregol e nokkuure wo nokkuure, e jamaa wo jamaa, e fewndo wo fewndo, tawa ko moƴƴere wonani ɓe ɗon, tawa ko yurmeende, tawa ko nunɗal, tawa ko fotondiral, tawa ko yaajeende, tawa mo bee no huli haqqe oya, alaa e système hewtiro lislaam, alaa. Wa yahrumu, no harmi, bay'uhu ala bay'i akhihi muslim. Haa jooni ko ngeyguuji ɗi dagaaki ɗin. Dagaaki ka neɗɗo on o yeeya e hoore ngeygu musiɗɗo makko julɗo. Ka an yaqula, wande o wi'ata kanko, liman ishtara sil'atan bi 10, wonande on sooduɗo marchandise, o sooda mo mbuuɗi 10. Oya ara wi'a mo, "Ana u'tika mislaha bi tis'atin." Min miɗo waawa ma jonde sifa o marchandise tigi, kono ara ko mbuuɗi 9 ittuɗa, au lieu ittugol mbuuɗi 10. Aw u'tika khayran minha bi misliha. Ma o innete, "He, ko ko sooduɗa ɗo wona original ni. Ɗum ko China ni. Min no miɗo waawa ma addande original on, mi yeeye même prix ko oɗo yeeyi ma ko." So waɗi ɗum, ko honɗum soodoowo on wiyata? Soodoowo on ngantinoto, inna, "Koto en ari mi soodi ɗum ɗo, kono e ɓee ɗo ko nokku gootu men iwri, ɓee ɗo meɗen weldi, ɓee ɗo no ɗumannimi, ɓe maaki wo ɓe addanana ɗo sifa muuɗum. Kono hara prix on hewta ɗum ɗo, ɓay noon en anndi menen ko men ustaas, ɓe nande ma hara meɗen mari mbuuɗi buy. Jooni hara yaafondiren ɗo yandi sabu Allah. Awa mi sooda ɗo, accu hakke mi sooda. Ñande mi ara ɗo, hara mi ɗumantindi on, ɗumani ko juróom mi sotta nani." Soodoowo, ko woni njaatigi makko, ko ɗuytuɗo prix. Yeeyoowo, ko woni njaatigi makko, ko ɓeyduɗo prix. Kullu yas'a li maslahatihi. Gooto kala ko intérêt muɗum woni e dogande ka. Idan jooni, si tawi woni yimɓe, masalan, ɓe wondi nokku nguutu, e hino taabal oya, hino taabal oya, hino boutique oya, hino boutique oya. Client ari, o inni, "A, o téléphone ɗo ko jelu?" Oya inni, "O ko 2 millions heewti." Ɓe termi haa ɓe hewti 1 500 000. O inni, "Addu mbuuɗi." O inni awa. Ka o koso koso ɗo to o yaltina mbuuɗi ɗin ɗon, oɗa adda sifa makko ene hee, ndaari, oɗo kadi ɗo ko yeeyetee, ko gootum ni, fof ko Samsung, fof ko Galaxy S3. Ayi, fof ko gootum ɗum. Donc, min miɗo waawma yeeyde mo 1 400 000. Soodoowo ko honɗum watta? Ko on ɗon o soodata. Si ko moƴƴuɗo o ngan, wonna o e konnguɗi moƴƴi, o ngartina no minniri noon, o inna, "Ah, o accane na hakke ɗo, haa Salla jaɓi. Ɗo, so mi artoy ɗo wo, ɓay mi no manti nokku o." Jooni noon carte visite mo ngon woni. Kono hannde, muraadu ndu hoya, ko mi acci ka suudu ko, ɗo si tawi mi heɓi ɗo 100 000 ɗuytiri ɗi ɗo, ɗi nafay lan goɗɗum. Si o soodi e juuɗe on ɗon, o accii mo o fottuduno e mum arano on, ko honɗum luttata hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo ɓaawo sooduɗo yahi? O yiyata, "Ah, a jattinan client ne, en wowondiray, si Allahu lan on jaɓi." A annday ko mi woni on. Ko o miijantoo mo o hannde kadi, ko albala'u no yani e makko tun, ko yo mo nande wonde waɗi accident. Koyngal ngal heli mo naɓa donka. Ma awa, ɓe impôt ɓe, ɓe ari ɓe jatti mo ɗon ɗum, ma sumi, ma bandi, ma ɓi mo ƴetti jawle ko, ma ko, aha, waay. Ko ɗon nde ñande waɗi mi wonde kaari. O yiiti. O ndaara ɗon ɗon, hannde menen naa no memetee. Hannde menen ko men ɓe boowe. Ngayngu ari hakkunde maɓɓe, no Lislaam yiɗaa yo ngayngu won hakkunde yimɓe ɓen. Ɗum ɗo, Nulaaɗo salla sallama haɗi ɗum ɗo. Wa qala Nabi salla sallama, ɗum maaki, "Wala yabi, wota yeeyu, ba'dukum, yoga e mooɗon, ala bay'i ba'din, e hoore ngeygu yoga." Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellude muɗum. Wa qala salla sallama maaki kadi, "La yabi'i rajulu, wota gorko yeeyude, ala bay'i akhihi, e hoore ngeygu siɗɗo makko." Muttafaqun alayhi, no fotta e sellude muɗum. Ɗum ɗo, ko so tawi ɓe fotti e coggu, ɓe nanondiri fes. Amma fewndo ko waɗi tun himo termude ɗon tawa, an kadi addu kum makko. Neel. O ari ne, ɗo docteur, oɗo téléphone ko jelu min, o ko 2 millions ni. E, ɗum no ɗuuɗi. Min a 1 500 000 ɓe wata yoɓude o. He, ɗiɗo sara on heɓa e ɗi, ɗiɗo sattude. So an majjude kay ngadda, he, ndaari ɗo oɗo kadi ɗo. Oɗo kadi ɗo no moƴƴi, ndaara couleur on, ndaara ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ay, onon kadi ko jelu yeeyoton ɗo? Ah, sa ɗum fof ko prix gooto, 1 500 000. E, ɗum tan en. Donc, a min mi akkanima 450, 1 450 000, addu mbuuɗi. Sella ka o yaha soode juuɗe o. Waɗi, minen hari men fottaali. Fewndo ka woni termugol ɗo mo ɓe yo addu. O yurno, ndaara ɗa, ndaara ɗa. Ah, ndaari ɗo kadi ɗo. Ndaari ɗo kadi. Heeɗi no moƴƴi. Ɗi ko Tecno ni. Annda ɗum. Arino. Eh? Ko G5 ni. He, ɗum. A yangoda e mo ŋaron ka. Non, non, o ɓe, kullu yudni bi dalwi. Ko ɗum wiya marché. Kono si tawi ɓe termi haa ɓe fotondiri net, ɗon dagaaki ka ara bonnita kon ko haalda fottaaɗo, e, fii a ɗoyti prix o, fii ya hendo, dagaaki. Ɗo, karamokooɓe ɓe yeddondiri, est-ce que ko si ko julɗo ɗum ɗo haɗa? Kono si tawi woni ko keefeero ari termi haa fottida e prix, eh? Maa ko keefeero woni e yeeyude. Mo jeyaaka, wonaa julɗo, woni e yeeyude. Goɗɗo ari, julɗo ari, ɓe termi haa ɓe fotti. Est-ce que no sella ka ara ɗuyta prix ɗon, balloɗaa oya ɗon hetta client o, ay on kafa diina. Si ko julɗo kan no harmi, ɗum kan no fottana. Ɗa woɓɓe inni, ɓay ko wiyaa ko akhihi, siɗɗo makko, bay akhihi muslim, siɗɗo makko julɗo, ɗo kadi ko julɗo. Kono o ga hadis ari am, wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din. Yoga e mon, onon julaaɓe. Wota yeeyu e hoore ngeygu yoga, o fof no naato nder. Kono ɓe inni hakkunde am e khas, ɓe inni, si ari ta'arude e mon, haray ko khas on muqaddam ala am. Ɗo, min ko mi yii kon, Si tawi an e oɗa keefeero ko on kawta, eno butiki makko, eno butiki ma, ma eno tabal makko, eno tabal ma, eno magasin makko, eno magasin ma, dagaaki few. Sabu honɗum? So haqqu jiwaar, haqqe kawtal ngal, tawa ɗum few. Kono jooni, ko Sénégal ɓe wiyata ko sugu guddu, marché jemma. No waɗi nokkeeli goo ka fottete, ko ɓe fotte, mo ɓe no tambi. Awa, soodooɓe kadi no ara, ndaara ɗa feƴƴa, ndaara ɗa feƴƴa. Si tawi ko ni fottirɗon, ha, ɗon no sella, ka balloɗaa mo fes. Wiye on kafa diina, on kafa laral, on kawtira, fus haqqeeji wonɗi hakkunde mon alaa. Ɗon jooni, ko en kotu kotuno mo ɓe, ɓurɗo wakkilaade o hen ɗo, awa, ko woni e junngo, faala soodugol, on no dagi. Kono si ko ɗa haray dagaaki. Ko noon kadi woni, wa kadhalika, ko noon kadi yahrumu shira'uhu ala shira'ihi. No harmi termugol mo kanko julɗo on e hoore terme oya, maanaa soodugol e hoore ko oya woni e soodude ko. Ɗaanaani ko yeeya e ɓen ɗiɗo, haɗa wota oɗa yeeyu e hoore ɗimmojo makko on yeeyi oya ɗa haa ɓe fotti. Jooni ɗo ko arɓe soodugol ɓen kadi wona e wolaneede. A ari a tawi siɗɗo maaɗa no termi haa wulli e yeeyuɗo on haa gonɗi ƴaari. Minen ko min ustaaɓe, ko min jannginooɓe, min ɓayde min alaa goɗɗum alay. Ɗum ɗo accere lan yandi fii Allah ɗum ɗo ɓe. A yaltaani, hara yaltaani. Non, Allah walla e on, ɓe du'anto on. On heɓiroyay ɗum, yeeyi, minen sifa amen, on yi'aani waare men. Si min yeeyi, so yeeyi men, so yeeyi lan ɗum ɗo, mi du'anike mo. Allah waɗa e barke ɗum. He, ustaas en, kono haala yaltaani, ɗum ɗo ko mi, ay, ko mi soodi ɗum, ko mi hendaaki, ɗum mannaaki. A jooni ɓeyde ɗon tun, ɓeyde ɗon, hay so ko 2000. Awa, kasi jooni an watti 2000. Naano miɗo weeri on, kono marsaare few yaltaani. Kono gasi ɓay, no, onon karamokooɓe, men tori on du'aare. Awa. O fuɗɗo jonde tun goɗɗo ara ene, enen ko jelu yeeyi ɗon ɗum, téléphone on. Wallahi, ustaas en ɗo, mi yeeyi ɓe ɗo, kono ko 150 000 mi yeeyi ɓe ɗo, kono anndi, ay ko soodaa ko fayda mannaaki. A, mi waɗino noon 180 000. Cikki ɗo ko honɗum julaajo o kañum kadi watta ɗum. Ko ene e ustaas en, jooni ko watten, min ko en wallindira. Janngo, mo oleere ɗo seenoye ɗo. Haray goɗɗi goo mi ɗon, ari goɗɗi goo arooji, haray ɗi ari inchallah ɗon. So Allah jaɓi mi yeeya on ɗon kono ɗo jooni. Ɓay ɗum wonaa kino acci mi yeeya on ɗon, on tuma to on aroya janngo nani. Yandi yaafo ɗon mi. Ɗum no mara ko moƴƴi ko jikku ɓe mbi. Awa, oya, o hendo o. Allah waɗi basa. Laari ko waɗi mi. Mi terma ha, hari mi jindi ɗo fof, mi ronko heɓde ko accanammi ɗum ɗo. Oɗo accanɗan ɗum ɗo, oya ari hollilan ɗo wonde mi jogi kanko jawdi. E modi. Ha! Modi, basal moƴƴa. Ta sikkude on he modi ɗon, ɗum yaari ni tun. Moƴƴa. On ɗon ɓe haɓi fes, o ustaas on e on ɗon, ɓe haɓi few. Anndi goɗɗo, ɓe ɓe janngirta ari ɗo soodi teeren ɗo, neeɓi koy simantiri ɗo, toni rayantiri mbayno baya on ɗo. Soodi parcelle on, tawi noon parcelle ji sikki tati no koolondiri e makko. Kono kanko ɓen gooto ma, kadi kadi ko yeeyetee. Goɗɗo ara ɗo jogii ɗo haɓɓere, o soodi ɗa tati, o inni, "Ah, kon tumbun ɗo noon." O inni, "Ye, ko karamokooɓe ɗo, janngo ɓe sawdi ko ɓen mi yeeyi kon tumbun ɗo." O yeeyi ɗo fof mi hawtara nde wona kadi parcelle nde wootere. O inni, "Ah, ko karamokooɓe ɗo." "Ah, moodi. Yeeyi, karamokooɓe, karamokooɓe on." Ko jeero jonno ma ɗum, ko haa sabakare. Mi waɗima duuɓi. A waɗde. Soodi haa o gayni. Oya aroy. Aroy ka tumbu mum tawi no ɓante, tun no ɓante. Kono ɗum woni. O Ɓaawo tawi ko oya noon, o wi, "Ah, nde ɗum ɓen ɗo de, ko parcelle mum ɗo, ko ɗum ɗo ko min jeyi ɗum. Ko nokku kaari mi janngata, ko min woni kaarijo, ko min woni." "Ah, way o hari haala ni la. Kono ngari mi soodi." "Ah, kono a won ko faalɗaa o. Naɓan ko faalɗaa o nan." Tawi mi hakkitiima e Allah. Tawto ɓen ɗo. Luttiri noon. Luttiri noon, oya, o perdiri noon. Parcelle o fes, oya, o yiltiti ka oya yeeyino mo. On woni mo waɗde monto ma, mi ɗaɓɓande terrain nokku goo, mi waɗande ɗum ɗo, de wani, anndi ɓowra yorna woɓɓe goo. Yahi haa o tawi tigi on, muru a makko, moko bayagal makko ngal, ko yo accu ɗon o toro Allah, yalla ko mona ko ɗum. Allah hokkore mo kadi nokku goo, ko moƴƴi. Alhamdulillah. Ko ɗum ɗo, kono sikku ɗo hii, min ɗo sikku mi kam mi juuli o, mi toroto Allah, moodi o ɗo. Allah o waɗi lan ɗum ɗo, kono Allah ñaawa hakkunde amen. Naam. O wi dagaaki on tigi sooda e hoore ko e tereme kon. Ka an yaqula, wonde o wiyata liman baa sil'atahu bi tis'atin, wona o yeeyiɗo marchandise muɗum mbuuɗi 9. O yeeyi ɗum, o fotti ɗum e goɗɗo goo. O yaara o ina ashtariha minka bi 10. Mi sooda e ɗum, min mi yoɓa, mi yoɓi 10. O wi, wa kam yahsulu al-yawma fi aswaqi al-muslimina min amthali hadhihi al-mu'amalat al-muharrama. No foti hannde ko woni e waɗude e marché ji julɓe ɓen sifa ɗi ɗo gollondire, ɗe ɗo gollondire harmuɗe. Ɗo waawi lintugol ɗum? Ɗum waawata lintugol ɗum. Fa yajibu alal muslimi, no waɗɗi julɗo ijtinaba dhalika, woɗɗitagol ɗum ɗo, wa nahya anhu, e haɗugol ɗum ɗo, wa inkarahu, e yeddugol ɗum ɗo, añina ɗum ɗo, haɗa ɗum ɗo, ala man fa'alahu, wonande on waɗɗo ɗum, yeeto mo ha ko wonde waɗɗo kono harmi de, ɗum ɗo ko munkar. Koko haɗa, dagaaki. Wi kala woɓɓe haajaaka. Ah, dagi, dagaaki ma on, yalta ka marché ga. Menen dagi, harmi no dagi, ɗum na ka marché ga nani. Ñande goo min ari vacances, minen jooɗi ka Alhaji Mamadou Bari, Mamoun. Ɓe wala, haala ari tun, fii ɗum ɗo, no harmi yo yimɓe rento ko harmi e ko ɗum a ngeeñu ndi harmi. Goɗɗo inni, "He, menen ko harmi ko men ɗaɓɓi, amen ronki men heɓaali. So heɓi ɗum buy addane men." Onon, harmi no dagi, on nan ɗum ɗi faala ɗon. Menen yehi ko harmi ko men ɗaɓɓi, haa men ronki men heɓaali. So heɓi ɗum addane men. Min, oye, menen men ɗaɓɓata sakko men heɓa. Wa min al buyu'il muharrama, no jeyaa e ngeyguuji harmuɗi, bay'ul hadir li badin, lil badi, ngeygu wonɗo e saare, yeeyangol wonɗo ka fulawa, iwɗo ka fulawa. Al hadir, man sakana hadar, ko horɗo e caye, njande, ɓorde ka préfecture ji, haa ka caye ka sous préfecture ji, haa ka capital. E baadi ko iwrooɓe ka fulawaaɓe, remooɓe ɓe, aynooɓe ɓe. Wal haadiru huwa al muqimu fi muduni wal qura, o wiye ko wiyete haadir ko ñiiɓuɗo ka ca'e njane e ka ca'e hawruɗe. Wal baadi, o gaadinal baadiya, ko wiyete baadi ko iwruɗo ka fulawaaji. Aw gayriha ma ko wonaa ka fulawaaji, ka o iwri o. Bi qawli sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "La yabi haadirun li baadi," wota yeeyan tawaaɗo on ka saare, e iwruɗo ka fulawa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas wi'i, yo Allah weltano mo e sahaabaaɓe fof, "La yakun lahu simsara," ay wota o wonan mo démarcheur, ay dallalan. Ɗum woni simsar, ka haala maɓɓe Aarabu fewndo ko dallal ɓe innata mo. Simsar ko haala ɓooyno ka lawnu démarcheur. Yatawassatu, o lombo, bayna al-ba'i, hakkunde yeeyo, wal mushtari, e soodoowo. Ɓen lombooɓe, lombotooɓe, karanɓe ɗum mbiroyta. Yarzuqillahu ba'dahum min ba'din. Allah arsika woɓɓe immorde e woɓɓe. Accee ɗon, terte, iwɗo ka fulawa, mo anndaa prix ji ɗin. O hoyna prix on, ɓay kanko nawde ma o soodu ɗum. Ko o remu tun, Allah saaɗi ndiyan ɗum fuɗi. O yeeya prix hoyɗo. Wonɓe ka saare ɓen, Allah hoynana ɓe ɗon. Ɓe sooda ko hoyi. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Edi kala banteeɓe kakkalaaɓe ɓen, ɓe lombagol ɗum, ɓe yaha ɓe soodira to E ɓe yeeto oya to prix mayɗo. Oya ara no waɗi paɗo, e taɗi koye no waɗi kaftanu seko kum sengo. O wiyanama, "Bisimilla, awa ane ɗo, mi yon addori ko yeeyete, miɗo addori ɗo hunde kaari." Yee, ko ɗum woni ɗon addi ɗon ɗo? Ha, miɗo holta mi nattoto. Ye, o, walla hara mi nattoraani, ɗum kara mi hewtiri ɗo. Ha, anndaare ndaa ɗum fewndo ɗo. Ɗum yimɓe ɓen alaa haaju e ɗum fewndo. Har non mo anndi yimɓe no faalaa ɗum haa feƴƴiti. On non prix ko wonna o jaɓay. Ko waɗi o ronnike dow kun haa o anndi e makko. Jooni sago makko naawi dow kun kun. Ma e ma anndi si ko transport o yoɓi. So o wiya kadi o yoɓitay ka transport o natta ɗon ɗon. On natta ɗon o yeeya ɗum hombo. Hara transport aller-retour fof ko woni e hoore makko meere. O jaɓata. O ya wara prix on ɗon haa o gayna o sooda, o ara ɗon ka marché, tawa yimɓe fof no ɗoofi daaɗe mum naji. E, huunde kaari ari? Ii, iye. Ala, he, kono he, wattanira noon, ɗum no heɓa no nasama kala koy. Ah, on ɗo kilo on ko haa saba kaari. E, an kadi. O ko faala ɗo sooda koy. Yimɓe so o wari oto, o wari ɓeega. Ɗum dagaaki few. Ɓe lombortooɓe noon. Kala ɓe ɗum wiroyta. Wa kama annahu, wano woni noon, la yajuuzu, daganaaki, lil haadiri, wonɗo ka saare, an yatawalla, nde o hendoto kanko, bay'a sil'atil baadi, e yeeyugol marchandise iwɗo ka fulowa on, kadhalik ko noon kadi la yanbaghi lahu, haanaama an yashtari lahu, nde o soodanoyta mo. O, ko noon kadi o ari jooni no jogii mbuukoy, o koye fof koye monda e koye ɗumanna, miɗo faala ɗo téléphone mum. Ko téléphone ko honko ɓuri moƴƴude? Ko jelu marɗon ɗon? E ko guluuji 300. He, guluuji 300, yo faala téléphone, ɗum no heɓa téléphone hannde? E walle lan ɗum heɓa téléphone mum. Ɓeyngu am o ko ben sonna mo téléphone mum. Si mi woti ɗo e ɓaawo téléphone mum ara e moƴƴa. E na wadde ɗi ɗo, mi ndaara jogii goreeɓe ɓe ɗumanto. Ya ndaaroya honno J5 on kun 100 000, sooda kun waɗa e paquet haa moƴƴa, adda o yahi haa sifa on paquet haa nde laɓoyo. Mi heɓani on ɗo téléphone moƴƴo, kono, hey, sabu moƴƴo no moƴƴi. Wala, on jeeya, kono ko si mi ardi ka mooɗon. Min miɗo anndi, miɗo anndi si mi tawaano on ɗo, miɗo anndi mi heɓataano ɗum. Haa jooni hara mi feewaali. Ɗo, ko du'aaji jaabi. Anndaa ko du'aaji on ko jaabi. Du'a on ko jaabi. Na du'a soodanaa ɗum. Ɗon ɗo, ɗum ɗo kadi dagaaki. Kono, on ɗum woni ko haɗaa ko, wal mamnu ko haɗaa, o wi la yajuuzu, wal mamnu ko haɗaa huwa ɗum, an yadhhaba al haadiru ila al baadi, ko nde wonɗo ka saare on yahata tawoya iwɗo ka fulawa on, wa yaqula, o inna mo, ana abi'u laka, min mi yeeyante ɗum. Aw ashtari laka, maa ko faalɗaa ɗo, ko min soodanoyte. Ta nangoyagol e ɗe marché, Madina e loope mum e ɗuma. Wunoy ka suudu ga, nafa ɗon ɗo, miɗo acci ɗo, ɓe ɗumanan ɗo teewu. Jooni acci mi yaha mi soodanoy on min. Amma ida jaa al baadi, amma si ko neɗɗo fulawa on ari, lil haadir, o tawi wonɗo ka saare on, wa talaba minhu, o ɗaɓɓiri mo an yabi'a lahu, nde o yeeyanta mo, aw yashtari lahu, ma o soodana mo, ɓaawo annda prix ji ɗin, oya no holni, fala mani'a min zalika, haray alaa ko haɗata ɗum. Kadi ko si tawi ko haɗaa kon fayda ɗum iwino jooni, waɗi wonɓe ka fulawa ɓe no anndi prix ji ɗin ɓuri wonɓe ka saare ɓen fayda. On ɗi moto so tawi réseau alaa ka ɗum, o yaha o ɗaɓɓoya réseau perdu. Allo? Enen fewndo ɗo sariyaare maaɗa ko jelu na yeeyde ka mo Conakry ɗum. Kilo maaɗa ko jelu, enen kilo maaɗa ko kadi 5800. Ah, ne, 5800. Ɓe ɓeydata ɗon. Ii, ko ɗum ko 5800, 5700. Fewndo ko ɗum wona e ɗum anneede. E awa, mi naɓa ɗo, mi jogi ɗo maaro labaaka. Mi naɓa ɗum Salla Jeŋ. Oy mo, aɗa anndi prix ji ɗi. Oɗo woni ko mo weeri ka mum o soodani mo, woni o naɓo soodani mo, ɓay tuma anndi prix ji ɗi, ɗum haɗaaki. Ella alaa. Ko ndaarugol tawa ko mo annda, ɗayna mo. Mas ko noon kadi si ko soodanogol mo, si ko a ɗaɓɓiri mo yo soodan mo. Himo anndi kadi prix ji ɗi, mo ƴoƴi mo anndi prix ji ɗi, haray na ko haram. Wa minal buyu'il muharrama, no jeyaa e ngeeguuji harmuɗi ɗin, bay'ul ina, Ngeygu ko wiyetee iina kon. Wa huwa, ko wiyetee bay'ul iina, an yabi'a sil'atan, ko nde on tigi yeeyata marchandise, ala shakhsin, e neɗɗo, o yeeya marchandise makko o neɗɗo, bi samanin mu'ajjalin, kono ko coggu addoyteengu nden, coggu waɗanaangu lajal. Summa yashtariha minhu, refti o soodita on marchandise ɗon, minhu, e juuɗe on mo o yeeyi, haa e lajal. O sooditira ɗum bi samani haali, coggu jooni jooni ngu, kono aqalla minal mu'ajjali, hara kono ngun ɗon coggu no fanɗi ɓuri coggu ñamaande nden. Bi maana o ñawli goɗɗo marchandise, ɓe haldi date, délai ka o yoɓoyta. Kanko ñawluɗo mo marchandise on, o soodita marchandise mo o ñawli mo on ɗon e ɗon cash, kono hara ko prix mayɗo, gaanin ko yeeyi mo kon. Jooni bi maana o ƴetti, no wayi wa si o ñawli mo mbuuɗi, fii mbuuɗi kono no ɓurdi. O addi misal, o wi ka an yabi'a alayhi sayyaratan bi 20,000 ila ajali. Wa si jooni o yeeyi mo otowal, 20,000 dollar, masalan, haa e lajal, haa hitaande, ma hitaande timma. Summa yashtariha minhu, refti o soodita ngal otowal e junngo makko, bi 15,000, 15,000 dollar. Haa Allah tan kono hara ko jooni, jooni tigi jooni, yusallimuha lahu, o jonna mo ɗin ɗon mbuuɗi jooni. O jonna kadi, o jonna oya, jonna mo otowal ngal jooni. Wa tabqa al-20,000, heddo 20,000 ɗin fi zimmatihi, ka daande oya ñawlaaɗo on, ñawliiɗo on, ila hululi al ajali, haa tuma lajal ka ɓe haaldi ɗum timmi. Fa yahrumu dhalika, ɗum ɗo hino harami. Li annahu, sabu ɗum ɗo, hiilatun, ko ƴoyre, ko janfa, yutawassalu biha, no ƴaaɓoree ɗum ɗon haa hewtoyee ila riba, faade e riba. Fa ka annahu, a sikkay oo ɗoo, baa'a, o yeeyi, darahima, dirhamuuji, mu'ajjalatan, waɗaaɗi lajal, e bi darahima, e dirhamuuji, haalatin, jonneteeɗi ɗon e ɗon, ma'a tafaadul, e ɓurdugol. Wa ja'ala sil'ata, o waɗi marchandise on, hiilatan, ƴoyre, faqat, na yeeyo on faalaaki yeeyugol marchandise on, soodo on faalaaka ɗum. Oya faalaa ko ñawlagol 20,000, e ñawlagol, ko hendagol ɗon, hendagol 15,000, kono tawa ko yoɓitata ko 20,000. O ɓangirani ɗo maana mum. Maana muɗum ara tawa yaha ka jogiiɗo parc otooje. Tigi on hiɗa faalaa 30 millions ñamaande. Ko huntira haaju ma, no gasa ko feera faalaɗaa, no gasa a faala yaltude suudu ma, no gasa faala naɓude ɓiɗɗo ma on Europe. An anndi ko faalaɗaa. Kono tigi on yo faalaa 30 millions. Hannde 30 millions, a mara ko wuttete, a mara ko wuudete. Yaa fewta njula ɓe na ñaalan ɗo 30 millions haa ko arata. O ndaarata, o ndaara paɗe maa ɗen, o ndaara dolokke maa, o ndaara ene, ɗa mari suudu, ɗa mari oto, ɗa mari ɗum ɗo. Fewndaaki. Jooni noon, o waɗa ƴoyre. O immo o ara tawa yeeyooɓe otooje. O ina ɓe faalaa ngal otowal ɗo. Ɓe haalda ɓe fotta ko 30 millions. Ɓe haalda ɓe fotta ko o inna a ñawloto, ini ko a ñawlan de. O inna ko 45 millions ngal ñawlorte e nder duuɓi ɗiɗi. Lewru be lewru yoɓa 500 000, ma lewru be lewru yoɓa 1 million masala. O inna mi wakkili. Ɓe haalda ɓe fotta. O jonna mo saabiiji oto 45 millions ɓaawo 2 ans. E hoore lewru be o jonnay 1 million. Ɓe fotta e ɗum haa ɓe gayni. O ƴetti saabi ɗo, o yiltindira, o yiltindira, on tigi tigi on ngaal tawa ko yeeyetee ngal, ɗo mi yeeyitay ngal woni. Joom place on ina wayi, a yeeyitay ngal. A yeeyan ngal. Kono noon ko so a yoɓay jooni jooni, jelu yeeyataami ngal jooni jooni. A saabi 30 millions, ɓe waawma ngal jonnude. On naawa. Anndi o heɓi kanko, yeeyo o heɓi bénéfice buy, c'est 15 millions fof o heɓi bénéfice. Si tawii noon ko yeeyugol jooni jooni, o heɓataano e magga ɓuri wano 5 millions, 3 millions, 4 millions. Ko ɗum o jaɓiri lajal ngal. O inni, "Awa, problème alaa, addu saabe on ɗo." Jonna mo saabe on, o ƴetta 30 millions, o jonna mo. Oya yalti. O naatuno o maraa oto, o yalti o maraa oto. O ari, o ƴetti 30 millions, o artiroyay 45 millions. Kono si o arno tun, o inni, "Ñawlin ɗon 30 millions, mi yoɓoy 45 millions." Taalibaaɓe fof inni ɗum, "Ɗum ɗo ko riba, ɗum ɗo no harmi few." Ɓe waɗi otowal ngal ɗon ko buuma gite karamokooɓe ɓen. Men yeeyi ngir woni ko ngeygu. Kono ko ƴoyre. Ko ɗum ɓe wi'ata attahaayulu listihlaali mahaarimillah. Ko waɗugol ƴoyre e pilan fii dagingol piiji ɗi Allah harminnoo ɗin. No Alyahuudu ɓen wannoo non, ɓay ɓe harminanaama ɓellere nden ko woni ka nder reedu mummunteeji ɗin kon. Ɓe inni jooni ko watten transformen ɗum, waɗen ɗum fromage, waɗen ɗum nebbam wujeteeɗam, yeeyiten, ƴetten coggu ngun ñaamen. Ɗo haray en ñaamaali. Ɓe wi fa jamaluha summa ba'uha wa akalu samana. Tawi ko gootum. O anndi haa jooni yimɓe no waɗa ɗum ka meɗen, wano dannaaɓe ɓen, ɓe yaaja ɓe fella kose ni. Ɓe anndi won toon ñaamooɓe kose. E wano forestier ɓe no yaha toon, ɓe hakkitande mum alaa kose e gooki e ɗum. Ɓe inna, "Ah, min nanno fela Dansoko." "Ah, ko ɗum mi fendi, ko kose mi fendi." E tindinee mi ka ngi woni, "Ah, mi tindintaa on haa jooni no mi kure jowi." Eyno kure jowi. Hembo kure jowi ɗo inna o yahay lombon jooli, jooli ma sali, yawon, ƴawon ka felloɗa, yawon tugi hunno ɗon, takko waande. Tugi waande ɗon, hakko tugi kunge waande ɗon. Aɗa ƴetti baape aggi hoore majji ɗo. Ƴetta kure makko jowi, ɓe yaha ɓe ƴetta kose e ndin ɓe ñaama, ƴetta kural goo o loowa, ɓe yaha fennoya jawre o ñaama. Ñaami jawre, ñaami kose ndi. Ko ɗum wiyetee alhiyal allati qad yutawassalu biha ila almuharram. No dagaaki. Awa ɗon kadi ka iina, Imaamu Shafi'i no wi kadi ɗum ɗo no dagi. Ɗum ɗo harmi o kadi, hara o yeeyi mo coggu gaanin ko o ñawliri mo ko. Amma so o yeeyi mo même prix, 45 millions, o ina, si mi yeeyete ngal jooni jooni ko 45 millions mi yeeyete ngal. No dagi. So o ƴetti ngal o yeeyoyi goɗɗo goo, hara na on ɗon, hay si ko 20 millions o yeeyoyi ngal, no dagi. Si o yeeyi mo ngal, toonin prix ko oya yeeyi mo kon, o yeeyi mo ngal jooni 47 millions, kono oya ko waɗanoo ko duuɓi 2, kanko waɗani mo duuɓi 2 e feccere. O ɓeydi lajal ngal, o ɓeydi mbuuɗi ɗin ɗon kadi dagataako. Si tawi ko même prix, 45 millions, o ñawliri mo ngal ɓuri délai ka oya wanno ɗon, oya ko duuɓi 2 waɗanoo mo, kanko waɗani mo duuɓi 3, no dagi. Taw si noon goɗɗo no waɗa ɗum. Jooni ñawlira otowal ngal 45 millions, sottira ngal ɗon e ɗon 45 millions. Welaa fi kono no ara alhaaliiji. No waawi jooni, ara ñawlɗaa mi ngal Mercedes, wonno wiyetee 190, ma Elegance 220. Mi yeeye ngal, mi ñawline ngal 45 millions. Ka gayneten ɗon, goɗɗo noddan mi, "Allo, mi jogii ko Elegance 220." Miɗen hatojini mon ɗum, moƴƴi noon. Min ɗaɓɓi ɗo fof min heɓaali. Miɗen jogii ɗo laaɓungal poyi. Ah, ko jelu yeeye toon ngal? Ah, ko 55 millions min ngari. Ah, mara nelan ngal, miɗo arda, miɗo arda. Ɗo gonɗo kanko e ɓe arda. O waɗi ɗum sottugol ngal e junngo o 45 millions ka. Parce que o anndi o heɓaali bénéfice e hoore maggal. Mi sella ka o waɗano. Hein? No ɗin alhaaliiji no ara, kaaji no ara, no ara yeeya goɗɗo goɗɗum, e tawa o naɓa ɗum ka place makko. Ɗum noon mankoya. Yaha soorita e juuɗe makko. Prix mo woni e yeeyitirde on, ɓuri ko yeeynoɗaa mo kon ka. Woɓɓe waɗi ɗum e waadooji ɗo. Hakkunde Labe e Pita, Labe e on no wiyete e Maamu. O yaani soodi ɗi, a sikki ɗo haaju mum feewi. Ɓe yimɓe ɓe fof ɓe ardi Konaaki, annda way ko Konaaki ga e wiya e soodoyɗi. Ko e place makko o soodi ɗi ga, lanni noon. O yehi, o tawi so o wii jooni, o yeetike mo wonde ɗi lanni ga, o ɓeyda e prix ton, o yeeyataa mo. O inni mo faala soodi ɗo naɓa Labe. O soodi, o yeeyi mo prix, ko prix mo woni yeeyde ko. Annda ɗum to o wiino ga, waadooji lanniino ga few. O soodi haa gayni o haɓɓi. O haɓɓi e oto, o haɓɓi, o ƴawni oto. Oya kadi yehi préparé ni jooni, yo ar noon Konaakiri mooɓa kadi jaka, no marsude. Aɗa mi ƴeewi oto gooto. Oto mo kutuɗa Konaakiri. Wante wande wutara. Tawi wande woni double. Idan wonde no waɗa sabu noon. Tina noon on tigi jaɓata waɗde ɗum. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha tabayatum bil ina," so yeeyondiri ngeygu wiyeteengu ina ngu, "wa akhadhtum adnab al baqari," on nangi bukki nayi, on woni aynooɓe tun, haccitande mo ko fii nayi tun. "Wa taraktumul jihada," on acci waɗgol jihaadi, "sallatallahu alaykum dhullan," Allah wutta e hoore mooɗon hoyeende. "La yanzi'uhu," o ittata hoyeende nden, "hatta tarji'u," haa yiltuɗon, "ila dinikum," arton ka diina mooɗon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ya'ti ala nnasi zamanu," aroyay e hoore yimɓe ɓen zamanu, "yastahilluna riba bil bay'i," hiɓe daginira riba kono ko noone ngeygu. Ɓe sansa inɗe ɗen. Wano ka banque jooni ɓe na ko intérêt. O anndi so ɓe inni, "Mi waɗante riba, 5% riba." Riba. Ɗum ɗo ko jaɓata few. "Mi waɗante intérêt." Ah, ko intérêt ɓe inni, na riba. Annda waynugol inɗe ɗen. Tindina wonde jaati on no wayni. So a yiɗo piyo wiya no ñaariiru. Ɓanndu junngo ma ngo ka hunnduko manki. A anndaa si ko ñaariiru ɗum. Hein? Ila kon ɗe aayeeje ɗo, "Taraktumul jihada, sallallahu alaykum dhullan, la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum," ko ɗo jihadiste ɓe ɓen, gon ko ɓe wiyata kon jihadiste ɓe ɓen, ko jamaaji faljuɗi ɗin, ko ɗe aayeeje jihaadi ɓe woni e ƴettude, ɓe utilisira hara sartiji ɗin timmaali. Ɓe ƴetta tun, ɓe taƴa, ɓe luubo. Annda, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wonno Makka duuɓi 13 waɗaali jihaadi. Est-ce que alaa e tooñeede? Sahaaba makko alaa kay tooñeede. Si o wiino waɗa, ɓe waɗa ɗum jihaad, ɗon anndi goɗɗo goo o wiino, "Halla nadhhab, ko ɗum hay yaltiten?" Kono en ñoofi e cuuroy ɗo, en waɗa ɗo yewtere daawa bayana e cuuroy ɗo. Hay yalten e kene. Ano maake yewtaali ko. Mi yalti ko ɗo mi yiya. Kono Abubakar, ñande goo force, o force haa on yo ɓe yaltu. Hannde yalten, yaltite noon hannde, wallen ɓe ko enen woni homɓe. Kono ko ɓay ɓe ɗuuɗi. Ɓe ɗuuɗaali foti, kono jooni yoni mono. Ari ka juulirde, ɓe sennditi. Oya woni to, oya woni to, oya woni to, oya woni to. Abubakar mi waɗi khutba. Awwalu man khataba fil Islam li da'wati ila Allah, Abubakar. He, Allahu Akbar. Ɓe hawti, ɓe nangi mo, ɓe fii mo. Ano Utba ibn Walid, on ƴetti, on no wiyetee paɗe. Ɓe luubii mo, ɓe luubii mo, ɓe kala ka ɓe yii julɗo, ɓe enno ɓe piya mo. Kono kanko waɗɗo khutba on, ɓe pii mo haa o faɗɗa. Ko e linsere ɓe tumbi mo, ɓay yimɓe makko ɓen, Banu Taym, yimɓe makko ɓen, Ɓe ari, ɓe wi si on wari o, on anndi hamiya o, menen, menen o. Ɓe wi si on wari o, men waray oɗo, Utba. Piiɗo mo ɗo ngal piggal ɗo, men anndi haray buy piimo, kono ko ɗo ɗum piiɗi piggal. Ngal kadi men waray mo koy. Ɓe potiti, ɓe accidi ɓe. Ɓe accidi ɓe e Abubakar. Ɓe tawi ƴettataako. Kala ka ƴetta no lerɓiti. Ko faɗɗa. Ɓe inni amanteede. Allah walla on hara o maayaali. Ina no hara o memmini gere mo ɗan tan. Ɓe addi wudere, ɓe weƴƴiti, ɓe tumbi mo ɗon, ɓe jogori jodduuri. Haa ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi ka suudu makko. O ñallal ngal fof, o wowlaali, o ñaamaali. Ɓay o hettoyi hakkil, ko o lanndi ko hon, ɓe inni, "Hino ɗo ko ñaametee?" O inni, "Nanta ko honno Nelaaɗo wa'unoo?" Woni alhaali Nelaaɗo. Ɓe inni, "An e o alhaali ɗo e lanndo kadi fii Muhammad?" O inni, ɓe inni, "Ñaamutaa ko?" O inni, "Wallahi, mi harmi an ka mi ñaamataa ɗo e mi yiide ma." Almuhim, ko mi faalaa wiide ɗo, wonɓe waɗde jihaadi ɓen, jihaadi si a waɗay, ko be prépare-ɗaa, be hebloɗaa, kadi wonaa pagaay, ko be tawa laamu kelɗu ngu no darii, lanɗo julɓe kelɗuɗo no darii, hara no woodi wi'ooɓe waɗee, ɓe waɗa, accee, ɓe acca. Kono so tawii yimɓe hawtike tun, daro alaa, daro, daro, alaa feere. Alaa wi'oowo waɗee, ɓe inna awa. Alaa wi'oowo accee, ɓe inna acca. Ɗum ɗo alaa ko albala ɗum. Ɗum ko albala molnaaɗo Allah. Si ko ɗon ɓen ɗon sakkitore mum, honto ɓe sakkitoyto? Ɓe sakkitoyto ko foole ko. Al-Shabaab Somali. Yoni en, yoni misal. Ɓe gerduno, gerduno haa ɓe hetti Mogadiscio, ɓe laami, ɓe ɗumanni fof. Kono hakkunde maɓɓe tigi ɓe nanngondiri gere. Waɗi faction ji, faction ji, ɓe inni oɗa o lanɗo maɓɓe on o murti jooni, o watti faamondirde e yimɓe luttuɓe ɓen, donc o yalti mabadiiji ko ɓe haldunoo kon jooni, ko négociation ji jooni mo ɗaati. Donc o tigi ko duwaaɗo pottineede, o ka o tawti ɓe. E nanngondiri ɓe, e ayne, yo, waɗa ɓe kono ɓe ayne ɓe tappi ɓe haa ɓe fof ɓe dogi ɓe ƴawoy ka pelle. Ñande goo fotte Somali, min ni kayfa shabab, o inni kullum alal jibal. Fof ɓe ƴawoy pelle. Hikma alaa, si tawii no ɓay ɓe hari ɓe hettii fayde leydi ndin, ko seeɗa reedu tari ɓe, ɓe hettaani. Si ɓe goltinno hikma, ɓe ɗofti lanɗo maɓɓe on, ɓe ndaari ko gassa kon ɓe waɗi, hara no haa jooni ɓe heddi ka laamu. Kono tawi marsaali. Donc, ƴettugol tun taƴa aayeeje e fii jihaadi, hara janngaali siira Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ndaarani alhaaliiji fewliiɗi. Taƴa tun wi'a ko ɗum ɗo watte, men ɗo si min maayi, si min ɗumano tun waɗi o. Ɗum pooɗa e albala moolanaaɗo e hoore on tigi, e hoore kadi ɓe woña hibba. Torki Allah yo Allah horbin sawaba wa amin da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Aray honno wiyete goɗɗo no wiɗo himo jogii nawnaare anngal ɗaanagol. Mo heɓi nawnaare, yo yaynu nawnaare nden. No hasi ko heɓa ko tindina mo. Ina min kadi sifa no nanngunoo ma, nanngunoo ɓiɗɗo am, ma ɓeyngu am, ma siɗɗo am, ko huunde kaari men ñawndorno. O yi no jogii problème, nawnaare nden fof ko anngal ɗaanagol. O ɗaanotaako. Wo annduɗo fii lekki mum, no ñawndooɓe ɗum ɗon, ɓe woyi wallito mo. Anngal ɗaanagol. O anndi ɗoyngol ko neemagol. Sabu na si on tigi woni o alaa e ɗaanaa tun o feetay. Hakke kin bonay few. Jooni noon mo jooni ɗon numéro ji ɗi o noddirte, so on tigi mo heɓi, so heɓani mo solution fii ɗoyngol, yo noddu e ɗi numéro ji ɗo, 628 54 29 20. Fillito. 628 54 29 20. Ma 664 61 65 20. Fof 27. 664 61 65 20. Haray kala annduɗo ko wallitoto goɗɗo ko dagi haa o ɗaano, yo wallu o musiɗɗo men ɗo, o nodda mo ɗi numéroji ɗo, o yeeto mo, yiida e kaari ma waɗa huunde kaari. Aywa, bisimilla. Naam. Naam. Jooni ɓe ɓay wonɓe ka ligne, ɓe mi sikki ɓe waawani henndaade en. Miɗo lanndanoo lanndal nokku goo fii juulugol ka berɗe, maa surrugol ka takko juulirɗe. Mi addi hadisaaji, wonaa konnguɗi am min mi addi, ko konnguɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis selluɗo: "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Wota on juulu e hoore qaburuuji ɗin, wota on fewtu qaburuuji ɗin juulo. Nokku o wi'i: "La tajlisu ala al-quburi wala tusallu alayha." Nokku o maaki: "Wota on jooɗo e hoore qaburuuji ɗin, wota on juulu e hoore majji." Goɗɗo ɗo e wowlooɓe ka radioji, o nandi, o nani kan haala. O wi'i wo wi'uɗo juulataake e hoore qabru, maa fewtataake qabru juule, wota o yahu Makka, wota o yahu Madina. Wota o juulu ka juulde Nelaaɗo Madina, wota o juulu ka suudu Kaaba. Wo fii honɗum? Wo ka suudu Kaaba, Annabi Ismaila ko ɗon surra. Ka juulde Madina, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi juulde surra. Wi'eteeɗo o woni ko janngi. Goɗɗo ko janngi, alaa mbelndi, alaa koolo. Sabu si mo jannguno, ko wonaa ɗum o wowlayno. Ko adii kon taho, wi'ugol mo Nelaaɗo ka nder juulirde surra, o annda raɓɓugol faamu makko. Nelaaɗo surra ko ka nder juulirde. Nelaaɗo ko surra ko ka chambre Aisha radiyallahu ta'ala anha. E kadi nelaaɓe ɓen ɓe fof maɓɓe, ka ɓe faatii ɗon, naa ɓe eggine, ɓe ron ɓattantaake goyki, ɓe ronde, ɓe naɓe. Ka ɓe faatii ɗon, ko ɗon ɓe surrete, haa Nelaaɗo yeetike ɗum sahaabaaɓe. Jooni noon, Nelaaɗo eggintaake ɗon, naɓe Baqiya. Honno ɓe watta? Ɓe surri mo ka chambre neene men Aisha. Abubakar kadi ko ɗon surra, Umar ko ɗon surra. Juulirde nden noon feere, miir no hakkunde mum, ɗaa ko galle Nelaaɗo. Jooni noon, jamaa on ko e ɓeydaade woni. Juulirde nden nde yanñaa. Ɓe tawi si ɓe, jooni, si ɓe yanñiri telen senngo ñaamo ngon tun, wonoyay almaami on no ka sera, juulirde nden fof no ngoya sera tun. Gasi taano, almaami ko hakkunde duwa wonde. Ɓe yanñiri juulirde kadi ka senngo nano, haa cuuɗi suudu Nelaaɗo nden, galle makko ɗen naatiti ka nder juulirde. Bi maana, ko juulirde nden yahi, yanña, tawoyi qaburuuji ɗin, wonaa qaburuuji ɗin ari tawi juulirde nden. Jooni ɗo wattaake qiyaas, eɓɓindirtaake juulirde Nelaaɗo nden e qaburu makko on, ɗum eɓɓindirtaake e juulirɗe men ɗen e qaburuuji yimɓe men ɓen. Fii honɗum? Juulirde Nelaaɗo nden sattataa haa satta nde egginee. Ɗum ɗon gasataa. Ɗon goo. Ɗiɗi, qaburu Nelaaɗo ndon asataake ittee naɓee nokku goo. Ko Nelaaɗo tun non jogii on khaasiya ɗon. Nelaaɓe ɓen jogii ɗum ɗon wonde kamɓe qaburu maɓɓe ittataake, asataake, ƴi'e ɗen ittee naɓee nokku goo. Maa si ɓe maayi, ɓe rondataake, ɓe naɓee nokku goo ɓe surroyee. Ɗum, an karamoko kaari a maraa on daraja, docteur kaari maraa on daraja. Jaka ko eɓɓindirgol piiji sertuɗi. Tati on, sallamna jooni en farli wonde e sahaba ɓen waɗi ɗum. Ko kamɓe surri Nelaaɗo ka suudu nene men Aisha. Ko sahaba ɓen ɓeyditi juulirde nden, ma taabi'ina en ɓeyti juulirde nden, ɓen ko Abdul Malik ibn Marwan, haa qaburuuji ɗin naatti nder ton, ko golle maɓɓe, kamɓe waɗi. Kamɓe wonaa ɓe reenaaɓe, ko ɓe fajjooɓe. Si tawi ari kamɓe golle maɓɓe ɗen ari faljugol, ɓe falji, piyondiri e maaku Nelaaɗo mo o maaki, ko honɗum e mun ƴettetee? Ko maaku Nelaaɗo on. Ko maaku Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, kanko maaki, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Taw on juule hoore qaburuuji ɗin, taw fof juulo. Si golle taabi'ina en luutondiri e ɗum ɗon, golle taabi'ina en ko ɗon wiyetee, naa Nelaaɗo wiyetee no falji. Ɓee ɗaa wiyetee no falji. Si ɓee ɗaa non falji, faljere maɓɓe nden en ƴettata nde waɗen dalil, gollitiren, lunndoɗen maaku Nelaaɗo on. Al-khata'ul bayyinu yusahhah. Faljere ɓanngunde nde sellintinnete. Wonaa nde wattete dalil fii mahugol e faaleeji e hoore mum. Yo janngu ko fahi, yo ɓeydu janngugol ngol, kono wonaa non. Amma wi'ugol mo Annabi Ismaayil ko e ka suudu Kaaba surra, ɗum wonaa goonga makko. Wonaa goonga makko. Sen farli, ko ɗon ngo surrano, hannde ko honto qabru ndun woni? Hombo anndi ka ɗum woni? Hay gooto e wonki banu Aadama alaa annduɗo, alaa yahoowo inna ko ɗoo woni qabru Annabi Ismaayila ndun. Ko wi'aa ko Hijru Ismaayil. Wonaa qabru Ismaayila de. Ko woni Hijr, ko ka on tigi tammbaa ɗon, maa ka o woofaa ɗon, maa ka o arata o fija fewndo ko woni boobo ɗon. No wiyetee Hijr. Idan Annabi Ismaila naa ton surra few. Sen farli, Annabi Ismaila ko ton surra, hara en farli. Taw si suudu Kaaba e juulirɗe men ɗen ko gootum. Ɓe waawi sottinde suudu Kaaba? Ɓe waawataa sottinde. Annabi Ismaila, en anndaa jooni ko honto o woni, sakko na wi'en awa en asay itten ƴi'e ɗen. En anndi, ko a anndaa kon ka woni, a nanngitirtaake. Jooni non enen qaburuuji goo no woodi, wonɗi ka nder juulirɗe maa ka funnaange juulirɗe, hiɗen anndi ko hombo surraa ɗon, hiɗen anndi nde o surraa, hiɗen anndi qaburu on, hiɗen waawi ittude. Ko fii honɗum hay itten? Maa ko honɗum waɗanɗen? Nelaaɗo maaki ta en waɗu. Fii honɗum waɗanɗen? Yimɓe yo ɓe heɓu faamu, sennira wownirooɓe fii yo weltu, fii no faalaa. E wownooɓe hara no kippi e dalil. Tan ɗum wonaa dalil. Kanko won ɗum on tan, yimɓe anndaa no gasa haa anndi o yahaali Makka, ma yahan so yehi kala ko seeɗa. Enen min woni ɗon ɓuri duuɓi 20. E karamokooɓe kummaluuɓe aduna on, alaa kadi wowluɓe ngol konngol ɗon dallinorɓe wonde no dagii surrugol yeeso juulirɗe ɗen, ɓaawo Nelaaɗo kañum no surra awa ka nder juulirde Madiina. Awa si karamoko maa e Nelaaɗo no eɓɓindire. Naa gootum. En tori Allah yo Allah hawrin en sawabu. Ɓe karamokooɓe ɓe wowliri tun fii yo welu. Allah anndin ɓe goonga, o jokkina ɓe goonga. Hara ɓe majjinaali yimɓe ɓe. Naam. Bismillah, wonɗo ka ligne. Naam. Goɗɗo lanndi o, yo teewu importé, so tawi haray no dagi. Teewu importé. Woɓɓe lanndi fii teewu importé on, si no dagi. Masala jillondirɗo moƴƴi, ɓuri moƴƴude haala teewu importé on ñaamaaka. So on tigi anndaali ko honto importiraa. Ko goonga ko Alyahuudu ɓe hirsi kon, ko Annasaara ɓe hirsi kon, no daganii en ka ñaami enen julɓe ɓen. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Kono ko si ɓe hirsi, wonaa ko machine hirsi. Ndaarama non kadi tabitii wonde ko machine wonaa e programmeede. Naam. Alo, naam. Wallahi, naam. Tawama ko machine. Wa alaikum salam wa barakatuh. Naam. Alo? Naam, mi welii. Ay, miɗo weltani on Ceerno, miɗo weltani mawɓe welduɓe ɓen ɗon ka juulirde ɗon, miɗo weltani e wonɓe waɗude radiooji mun ɗin e wonɓe hannde weltata on jooɗo jamaa o fof, o weltanana o ɗo ma o ɗo. Kala wonɗo wallitaade ɗiɗa so no moƴƴi ɓaadi, haray yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin. Haray kadi no ɓuri jamaa o vraiment haray yo ɓe weltanaama no feewi, ɓe weltanaama kadi sonnaaɓe wonɓe hannde ɗon ɓen fii jawɗugol darsuuji wonɗi ɗi waɗeede ɗon. Hara ko ɓeydugol kadi encouragugol ɓe, ɓe annda tun wonndema ko moƴƴere ɓe mari ka ley yimɓe maɓɓe ɗon haray. Surtout sonnaaɓe ɓen ka quartierji ɗon Bambe ɗo spécialement wonɓe ɓe. Kanko ɗum fof haray eɗen torii ɓe, ɓe arde ɓe tawee darsuuji ɗin ɗon haray ko nafa maɓɓe. E wonɓe wallitaade fii ɗin ɗon darsuuji ɗin kadi haray ko weltanatooɓe. Haray miɗo torii kadi, miɗen torii du'a ko communauté o kadi, o kadi so min ndaawude darsu on haray ɓe weltanii on. Haray kamɓe goo wonɓe tawaynooɓe anndaano fii darsuuji ɗin ɓe anndii ɓe jeetaade. Régulièrement ko woni ɗum woɓɓe goo haray waawataa noddude on saa'i ɗon, parce que haray ɓe mari golle o waɗetee ko on temps ɗon, tawa ɓe waawi jeetaade, mais ɓe waawataa noddude. Haray ɓe ɗon ɗo min mbaawa ko mi annditina hannde haray. Jazakallah khair, barakallahu fiik. Yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. En fof, wonɓe e jannginde, wonɓe e heɗaade, ɓattiiɓe, woɗɗitiiɓe fof, e wonɓe e wallitaade, e wernuɓe. Haray e jogiiɓe masiŋji, e technicien ɓe, en fof ko en jarnaama, en weltanaama. Allah taw haa en fof ko wonde e waɗirde ɗon ko sabu Allah. En weltanii mawɓe wernuɓe en ɗo. En weltanii wonɓe e dankaade, dankora nafakkaaji, e dankora piiji buy. Yimɓe ɓen no wakkilii, haray ko ɓeydu wakkilagol kadi. Kono o darsi sonnaaɓe ɓen fuɗɗaaɗo ɗo, en torii Allah subhanahu wa taala, yo Allah duumin mo, yaltina nafoore ko e barke e makko. Sonnaaɓe hiɓe haana janngineede, haani faamude diina maɓɓe kan. Sabu na si ɓe janngi, ɓe faami, ɓe huli Allah, boneeji buy ɗi ɗuytanto en, ka galleeji foygitanto en, ɓiɓɓe ɓen, e ɓoyliiɓe buy, Allah fewnay ɓe. Buy ko neene on woni lekkol arano on. Haray en gañi ɓe. Si ɗum ɗon manki, ko yangiɗen on, ko yangiɗen no woodi ko bonirte tawa jawdi waawataa moƴƴintinnude. few. Haray no wiiri noon, o jarni fof, o weltanike fof, haray jarni ɓe, weltanike ɓe. Cheikh Abdallah kadi no ka ligne, haray mo weltani jama on foti, mo jarni jama on foti, mo encourage jama on yo wakkilo. Wakkiloɗen jannge, wakkiloɗen itte majjere nden e meɗen, sabuna ko woni ƴoƴuɗo wo ko jannguɗo. Ko woni wela ɗaynude, wela janfaade wo ko jannguɗo. Ko waawi senndirgol piiji ɗin, seɗa ɗi senndira, annda foññe e foññe colli ko jannguɗo. Neɗɗo mo janngal, wallahi, yimɓe waɗa mo huɗo ɗatal. Ɓee ɗo rewa inna ko ni, neeɓaali woɓɓe rewta naɓira mo inna ko ni. O wona weemuɗo, o wona wembiiɗo, o wona miijuɗo e hoore makko. Ɗum noon janngen, Allah no okki en haqqillaaji, karamokooɓe no woodi, defte no woodi. Jooni Allah waɗi communication on no woodi, wakkiloɗen janngen haa faamen ko tawata diina men kan sellata, si en faamaali ɗum ɗon. On fof on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama, en torki Allah yo Allah o faami en diina men kan faamaama e selluɗo, yo Allah arsuku en goltirgol ko faamuɗen kon, yo Allah jaɓan ko golluɗen kon, yo Allah arsuku en laɓɓinangol mo dewe ɗen. Yo Allah fooɗan en e balɗe e mawɓe meɗen ɗo, o arsika en fof ko battane moƴƴo, o hokkora en yaajande e newende e ɓuttu e teddungal, o waɗa en taƴooɓe kutu, o waɗa en welduɓe e fii Allah, o waɗa en nafooɓe e haajuuji men dagiiɗi fof o huntari, ko hulɗen kon fof yo Allah o dandu en, o dandu en bone seytaane e koneeli muɗum, yo Allah dandu en bone ayɓe suuɗiiɓe e feeñuɓe, yo Allah o moƴƴin alhaaliiji men ɗin fof, fewna en zurriyaaji men ɗin, fewna en ɓeynguure men nden, hokkora en arsikaaji yaajuɗi, dagiiɗi, waɗaaɗi barki, waɗa en moƴƴuɓe, julɓe moƴƴuɓe, heewɓe liimaanu, heewɓe nafoore. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Haray ɗum maakanen men ko teddungal jemma on, mawɓe maɓɓe ko tooli maɓɓe.